sawrumoɓe naati keɗɗe mawɓe ne mbaɗa ngare sawrumoɓe naati sawrumoɓe naati acca jeeyi joni YouTube nani toon vidéo keso e nder tiitoonde TV Nasio kañum woni consultant le grand consultant ça va Djibo a salminama a juurama a weltanama ñaganama gueno moƴƴere funti ono meeɗa funtude ha indiraɗa funti a salminama a weltanama aussi Nasio mon frère Mari Dia ça va ni gorɗa Djibi Sow mi salminima j'ai perdu ton numéro après o tom signe inchallah mi rokkuma numéro am téléphone ça va Mariam walla ko Mari Dia a weltanama nde gorɗon ɗon celli safane mbaɗɗaɗe seeɗi hande yewtere men jiɗɗen haalde koye ɓingu babawo ko ɗum woni yewtere men hande ko ɓingu babawo ɓiɗi jofade nde tawno en nani enen fulɓe ɓe eɗen mbiya ɓingu yumma meccugu ɓuuri ɓingu babago welngu ngol konngol jo e jo fof wasata kala e men gonɗo ɗo ɗum naati e nder nofru mum nani mboɗo yiɗi noon hol andude walla mboɗo yiɗi yimɓeɓe jewta holko tagi fulɓe mbi ɓingu yumma meccugu ɓuuri ɓingu babago welngu woni kongi noon eɗen kaala ɗum kongi ɗi joofi ko ceerigu kono joofaki dental wadde noon so tawi suka o omo jogui ɓi bammakko o nani ɗiɗon haaloloji ne kaale o sikkata wonde hakkude makko e ɓi bammakko ala ko foti ɗon ala ko foti won ɗon so wona guerre garmi gara jofodiral ittodiral hirgueji tuuma walla pompodiral taw noon eɗen gandi galle ko weeli o weeli ko fof ko metti ko fof ko an e ɓi bamma o ndendi ɗum ne tawno so tawi ndundu yonti ko onon donata wadde noon hay sino so tawi babiraɗo naati e nder galle o yalti e nder galle omo finni o wi wonɗo harmini galle o harmantamo e nder galle o tan ko yummiraɓe mon ɓe eyyi kono noon onon on karmantamo baga suuji godduɗi ɗon ɗi karmantamo hoɗorde nde kadi harmantamo wadde noon paame wonde hay sino so tawi ko jinnaɓe mum ɓe jibini on cayi on lebbi 9 ndeni on ndiyam e joygol e ɓowgol caggal Allah e nelaɗo muɗum duhol ngol kam ko onon jiiɗi ɗum kadi aussi ko onon ɓuuri ɓe tiindi e nder galle he ne tawno ko tati tan ndeni ɓe e nder galle he so tawi ɗiɗon tati ɗi natti wonde ɗon koma goɗɗo ɓiilo ɗum noon yewtere nde hannde ko ɓingu babawo holno neɗɗo foti jaguirɗe ɓi bawmum hol fonde wonde hakkude ma e ɓi bamma ha hujjaji ponnoɗo yoolade jolta ɗum walla pujjaji ɗiyaɗi oyo fonno tigui rigui yoldede goɗɗo o yolta ɗum nde tawno yimɓe so gondi poti ko jaggodirde poti ko yiɗodirde poti ko jokkodirde poti ko ittodirde kumpa poti ko waddude juuɗe fandu beele ne mbawa yoltude hujjaji ɗi nde mbaɗa pulloir selli Yay TV Yeɗum salmini nde mbaɗa selli alhamdulillah onon leydi ɗum tagi lerani quoi min naati toɓankore min ma no lerani fewi mbiɗa voam lerani alhamdulillah mi wonno komi leli ɗum tagi imasam mo lerani quoi e ala caɗele so tawi min nala dande nde tan ko ɗum woni muhim o way min nani yewtere nde ko fati ɓingu babaw quoi bisimilla addu hen yiyande ma min kam
woni yiyandam tan hakkunde jiiɗo e baaba mum so gondi e galle tawi min comme ça min ɓe wonde ɓi babam so tawi tan mi acci caggal ko nenam haalata ko kadi o to ɓi baba mo so acci caggal ko yumma ko haalata ko Assalamu alaikum. min nani ko baba men haalata ko tan mamin mbaw famodire galle he quoi kono so goto fof tan nani ko yummum haalata ko tan holko foti wonde rôle ma caɗele gonɗon quoi holko foti wonde rôle jinnaɓe e rewɓe ɗiɗo renduɓe arsugu woni renduɓe joom galle e nder galle haɓe jibini ɓiɓɓe holko foti wonde communication maɓɓe hakkude maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe kadi aussi wona communication hakkude e ɓiɓɓe maɓɓe comportement o aussi ça compte nde tawno ɓiɗɗo ene neere neediji ɗiɗi woni théorique et pratique woni koko yiyata ko e ko hollate ko kono ko yiyata ko ɓurata famde e ko hollate ko nde tawno ko yiyata ko hay goto forçani ɗum yo yii ko kanko yiyata ɗum hoore makko kono ko kollatama ko ene gasi o yiyani ɗum ko an force ɗum yo yii DJ pulareje ma ɗe ne luggiɗi toro Ndiaye bismillah mi daƴi donc bi mi anda débat bi live o rek après bat mi cliquer pour nade head mais je connais pas le débat mais c'est intéressant quand même pour affaire nawliku voilà eyi ko ɓingu babagu ɓingu babagu min kaldata woni ɓingu babagu kadi firande ɗum yimɓe ɓe yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma mbiɗa ko nene e nder galle goɗɗo wi ko nder nene e nder galle kono baba o ko goto wonata nene e nder galle ɗum woni ɓingu babagu enen fulɓe eɗen kewi wiide noon ɓingu nene jiiden yumma mbasen jiidude baba ɓuuri welde hay sino so tawi metti jiiden baba mbasen jiidude yumma ɗum ga ko gonga ɓingu yumma ɓuuri welde aɗa toujours ko addata tan caɗele affaire ɓingu baba yo noon toujours caɗele ngara hen taw addata caɗele addata caɗele ɗe ko faadi to baba ɗum ɗo affaire baba addata caɗele ko jinnaɓe rewɓe ga eyi holno jinnaɓe rewɓe gaddirta caɗele ɓe polla haɗiɗi ɗe comme ça joni min mi jogui ɓi baba mona yumma ko nanto min ça va Aïssa kala ko nenam haali Aïssa aɗa selli wat demande mi nanduma Aïssa eyyi bisimilla continue kala ko nenam wi kam forcé mi waɗat ɗum kadi oyto kala ko yumma ko haalni mo forcé waɗat so tawino e nder ko jinnamo rewɓe mbiyata mon ko so tawi wona a hawrani hen ɓiɗɗo joguiɗo hakkille tawi tan goto fof nani ko yummum haali ko tan ma caɗele garɗon quoi eyyi calminde Ndiaye calmirɗen salminoɓe après garten e yewtere nde ça va Aïcha wan mo findi fiwelle ça va ne mbaɗɗa jam wonema mawɗum yettere Allah wonaɗe selli an kam mi ko yahara ñalawma kalata ko haala nawligu eyyi ene nokki nawligu ko ɓingu babagu kalani woni ɓingu babagu jiiduɓe baba taw jiiɗa yumma cikkanomi ko nawligu kalata wadde ko Aïcha wani ene nokki nawligu de mi ala hen hande mi ala hen janggo nawligu ala e nawligu hande ala e nawligu jamma eyyi an fat seeɗa fawɗon feɗenuma Ndiaye aɗa waɗa no expliqué joni ar hen après son kadi mi arta Aïcha non je suis très fan de toi oui ma chérie Ndiaye bismillah ay comme ça mbimi koy comme ça joni mi nena mbiya kam sa yi suudu gogo mato so hokkimo ñamde hoto ñam so hokkimo yarde hoto yarde après oto kadi yumma ko wiyamo sa yehi suudu kaari so hokkimo ñamde hoto ñam so hokkimo yarde hoto yarde wonani kam ceer ɗum ɗo affaire ceertal nan fuɗarde joni so tawi goto fof tan yummum haali ko tan ɓingu baba mum ɗo ngu fewata kono so tawi jomum en nani tan ko babiraɗo haalata ɗumen ko nangodiri pamodiri tan wa ɓingu baba ngu wawa yarude yeeso kadi galle o feewa aɗani kam ɓiɓe baba so pamodira galle tan on galle fewata par ce que ɗon ndendi galle gogo min kam ɗum woni yiyandam min kam on mangi on yiyandam ko
a jarama mi weltima nden aussi e yiyande ma mboɗo sikki Hawa Sara faami toɓɓere nde kadi aussi wasata ko joguiɗa aɗa ɓeyda hen an hoore ma. Bon min kam mbaɗa hoɗa e galle komi koye galle mo gandanɗa déjà ko galle nawligu kadi minen sukaɓe babiraɓe amen min jiiɗi baaba donc ɓingu baba minen min ganduɗa ɗum par ce que déjà minen fof ko sehilaɓe minen jewtitta minen mbaddata fof ala ala haydara paraji amen par ce que galle fof galle yiraki ne weeli à 100%. waɗat haareji cewɗi waɗat haalaji cewɗi mais paraji amen babiraɓe ne mbaɗi camouflé ɗum ɗon ne jewtiden hen e minen sukaɓe ɓe kewi ko rendide minen fof e galle e banggue goto ɓe jewtide e yamen du coup ɓe adda kam ɓe ganduɗa ɓigu baba min ganduɗa ɗum dal hamin beldi e fof. Si Babsi min calminima min juurimama. Amadou Koumé joni hiɗo on sehilma Iba Sy mo FC Baba Bal. Iba Sy Iba e bayrude gorɗa mi ɓooyi hay hanki mi woni rewiɗo ha tampini hanki awri ko noon tan. Ok ko noon a weltanama no fewi majjidirmi fewi no fewi wonaɗo selli wonaɗo hiisi kam wallahi alhamdulillah mbaɗa hiisi mbaɗɗa e wayret no gallo wayi woto jaam wayre guiɗo nder numéro ma on perdu ɗum wallahi perdi numéro am taguen mbayrudiri fewlam mami rakkilo inchallah Iba wallahi bisimilla ceernam. holko tagui so tawi yimɓeɓe nani wonde ɓingu babago tan ɓe nawra ɗum koye fannu bonɗo ɓe nawrata ɗum fannu moƴƴo saabu ɗum hay siɗo so tawi neɗɗo ene wattema hakkille tan mbiyata wonde beele cikkata ko mbi bama. ay ceerno Amadou mi salminima noon no fewi kadi ɗacca hakke nde wonno ñande guure mbimanayi ko gonta haalde aade joɗade no haalde e ceerno Amadou Koumé kam ko needi tigui rigui saabu ka ganɗo namdotoɗa yimɓe ko ɓurɗa ɗumen andude ka ganɗo tigui rigui goƴira e gooƴa jonta weltanimama no fewi kañum kam no paamirmi guerde mi anda saɗa nanam sa nanta ham tan mi arta mbaɗa mbaɗɗa écouteur uji ko ala mi waɗani fan mi arta mo emin nanmade pourtant min mbaɗen accat moon mbaɗen ɗi on sujet ko Amadou ɗum maîtrise par ce que mbiɗen komin sukaɓe haydara min ganda wona min an on ko kalɗa hen taw noon mbiɗa wonde a tawi e ɓe jiiɗuɗa baba e nder galle kono on ganda ɓingu babago firti wonde ɓingu babago kala nanɗo ɗum tan wonde so tawi kaari mbaɗa min cekata komi ɓi bamma jomum mettina sikkata wonde ko goɗɗo o wi wonde komi watte mum hakkille ça veut dire que yimɓe naw ɗum ha tel sorte que ɗo gandanɗa hoore ma kala biraɗo noon tan yirata ɗum ko côté négatif wona côté positif. En général de yummiraɓe kam ne jogui hen parde. Ok d'accord ɗum noon nanen Iba Sy joni joni calminen aussi Diaso aleykum salam Hawa Sar min beltanimama a jarama dijjattu a weltanama eyyi Diaso a salminama a juurama wonno koye développé o arta hen kuñam wallahi mbiɗa sikki mi waɗani écouteur uji de waɗani écouteur uji eyyi min nanma Iba mbimi no mbiɗani ko gonga kañum kam on saaha hande ɓingu baba moƴƴi en mbiyata ɗum eɗum moƴƴini hande o saaha te ɗum moƴƴi kono noon en nanguiri ɗum moƴƴani no mbiɗani hay sinno Amadou Koumé to woni ɗo hande machallah isma no weeli aɗa noota aɗa nodda aɗa noota yimɓe ne keɗima ne beltanima ma wot goɗɗo tan mo dañani ko dañƴa ko wiyata kaɗa watte mum hakkille walla hay sinno mbiɗa ɗum ko waɗiri ni meccal ngal ndemɗol ngal waɗiri ni ha feewa tawa jiɗɗa ko fewi ko yirta ɗum yirata wonde aɗa waɗi ɗum ka ɓi bamma no mbiɗani ko goto te ɓingu baba ko hunde pour ɗum feewa tan yiyan ɗam ɗum foti fewde koye nder galle to jinnaɓe ɗo taw jinnaɓe poti fewde ko gila ɓiɓɓe garani mbaɗa sikkude gila ɓiɓɓe garani so woni tan ɓe tawi jinnaɓe fof gootum ɓe tawi en nangodiri ene jiɗɗi a wawa sa wona galle he ni hay ganda ko kaari woni jinnaɗo kaari woni jinnaɗo kaari nde wonno weeɓani taw ko weeɓani node jamanu hande o gueɗe kewɗe ɓuuri wawde bonnude ɗum ni ko jinnaɓe woni rento kaari rendo Amadou Koumé wata yaade makko ɓi bamma kaari rento ɗum wona jiiɗanɗoma ko moƴƴi wona
neɗɗo a holtaake makko tan wonde kanko omo yiɗanma ko moƴƴi walla ala kanko omo jiɗi Moussa mi feewa salminima Hamadi an mi salminima walla kal toon hay sinno ko gañande kala wawi heɓdema tan wiya ko ɓi bamma kaari o e won geɗal kadi ene ɓeydi bonnuɓe ɓe yimɓe wonɓe ɓe mbiyata seeremɓe fof kono won heen seeremɓe kadi ene ɓeydi addude ɗum sabu ene hasi sa yii toon hay sinno ƴewata ko laawol tan ɓuri rabbi da ronki heɓde ɓe keewi jofanadema ko ɓi bamma hankkandi ɗum watta ɓe gañamtumako ɓe keewi jofanade ko ɓi bamma so hawri anne a wona neɗɗo kulɗo Allah nangira ko noon kono noon ɓiide baba ko hunde fonde welde fonde nangodirede sabu neɗɗo a wawa dañde e aduna ko ɓuri ɓi bamma e yiyandam min mi anda sa famdimi haalde ko ɓuri ɓi bamma a wawa dañde sabu neɗɗo ko woni sehilma o woni sehi Amadou Soule ko woni sehilam woni sehilam ko fof ko min sehilaɓe tan kono noon ɓi bamma oɗo sa nangimo e sa nanganimo ñande asko dayi fof sehilma o joñoto ko ɓi bamma o natta e asko he mbaɗa sikki noon firti wadde ko ɗum hunde mawde d'accord wadde ɓingu baabagu woni ne mbiruɗa ni haɗi ɗum waade no fonno waade ni haɗi ɗum welde ha wayno sukara koɗo yimɓe ɓe pawi ɗum ɗo kadi ne tawno eɗen nganndi nawliku wona huunde yiɗaande ko huunde fawaade e dow neɗɗo o ne tawno hay ɗum yiɗaare ndede nden sigi wallahi ɗum ko geɗal wadde noon gooto fof teɗanade place mum gooto fof yidde tigi rigui hewde place mum to woni ɗo ha goɗɗo ene wasa jogade hen gueɗal adda caɗele hakkude on e nawlu ɗum waɗi noon gooto fof jogo barriére e goɗɗo o gooto fof itta hay hirgueji tuuma fawɗuma goɗɗo o ɓiɓɓe toɓɓe jiibine hen hankkadi noon kamɓe haade jinnaɓe mabɓe nandirani ɓe donka nandirde mais jaltuɗo wiiɗi joyijo fof potta tigi rigui ɓiye nder suudu mbiya ɗum wonde renoɓe ɓe jiiɗa kam a wawa wiide tigi rigui ay joni a wawa wiide a yiiɗa mbewa jiiɗa kosam ɗum wawa gasa wonde eyyi ɗum noon woɗɗo ɓe ni hankkadi nanna ɗum e hakkille neɗɗo o ɗum waɗi noon nil n'est parfaite saabu ɗum wonko neɗɗo waɗata rek tawa waɗirani ɗum sawabune wonde ko cikkata ko kono so tawi wonko kalanoɗa tan ɗum heddima e hakkille ma so tawi neɗɗo waɗirani ko nenam haala mo ko dañi ɗum waɗi noon haadi wonde on jiidani kosam jiɗɗon tan ko duhol cikkuɗon wonde ko jiiɗuɗon duhol ko mone mon kala ɓuuri goɗɗo e ngol ɗon duhol ɗum waɗi noon hankkadi joyijo fof conmami cottumami e hirgueji tuuma e haalaluji ɗi ganduɗa hoore ma ngala hoore ngala laaci tawa noon ko gueɗal ponnogal yonnede ponnogal fewnede ponnogal yuɓɓinede ponnogal yumtinede yimɓe presque Amadou anani Amadou minen wonɓe min koddi ko ɓi almami wuuro amen sa tawi sukaɓe makko ɓe ene gondi sa wiyama ɓeeɗo ɓe jiidi ko baba a jaɓata ceerno Amadou wonɓe min koddi kadi sa wiyama ɓeeɗo jiidi ko baba a jaɓata sa hawre bonande mabɓe presque hay goto yiɗana hay goto kono ko mbiɗa ko gonga presque so jinnaɓe peewi tan sukaɓe mbawa oñade woni ɗum ko so min mi naati nde suudu nenam andini kam oɗo mo jiidumi baba mi wawa dañde ko ɓuuri mo oto mi nanguirmo min jiidu baba nangi yomin jiidu yumma e baba oto yeehiɗo jinnaɗum andini ɗum woni jinnaɗo kala ko soodi sodnata oga goto foof ene fotta goɗɗo so sukaɓeɓe gaari tan mbawa tan ayi safalɓe minen min kodde safalɓe min koddi ɓe so exemple joni ɓiɓɓe jibinama so yiiɗi taw ɓe jiidi ko baba so yiiɗi taw ɓe jiidi ko yumma so woni caparo o jogui ko birig goto watte koye inde afo min ɓe kodduɓe jimɓe ko inde birig o watte koye inde afo de taw waji ɓe foti en jiidani yumma e baba watte koye inde afo o so rewi o wawani hoore makko o watti liggade waɗe kadi e inde dewɗo e afo fitti noon hankkadi onon foof oɗon gandi ko onon ndendi ko onon jodoro ko onon ñamdata jinnaɓe moon gondata ala ceerigu ala haydara ɗum woni jiiya jomumen kala to jiiya mbiya ko renduɓe mbiya wonde kala pewji yahat kala pewji yarata yeeso a wawa kadi andude jiiduɓe yumma e baba e jiiduɓe baba kamɓe fof koɓe gotum no pamirta kamɓe lomboɗa hakkude mabɓe tan ganda ɓeɗo jiidi babal ji walla mbadda e oɗo ganda oɗo na comme no enen joni min joni mo jiidum baba tan somi tawi no wadde ɓaade mi weldani o jiidumi ko baba tan mi ala ɗum haaju kamɓe a wawa andude jiidaɗo baba e jiidaɗo yumma e baba Amadou wallahi wona kaɗa ɗum tagi Abdoul Aziz mi salminima mi salmini aussi Oumar Ndiaye onon fof mboɗo weltini on nde tawno tagde on ɗo wonde e tagde on ɗo darde koko gartam cikkuɗen wonde ma addan on ɗum ko ɗum woni direct uji ɗi mbaɗaten mbaɗen sacrifice ɗoygol men
heɓe mbaɗa sacrifice ɗoyɗi mumen uniquement pour hettade live DJ ɗum ɗum aussi c'est pas donné à tout le monde a jaram sehila mi jaso bisimilla ma e yewtere nde hannde ko ɓigu baba ko gaddu Amadou a jaram ko renda a jarama siiba merci sa hakke noon ɓacca hakken fewi mami rokki numéro am téléphone no mbiruɗa ni Ibrahima Modou jaso bisimilla sar selli mbaɗa e tampere jaafoɗa noon a ɓooyi fadde non ala probléme ko débat waɗi intéressant il faut jomum faragati fi kadi min mbawa janngude hen min mbawa andude hen ko heewi eyi ko noon ɗum noon waɗde bisimilla wallahi an kam min ko jogonami haalde ko fof siki mo wonam ɓenniɗo no haali si sa ɓiɓe baguji ala kadi ɓiɓe mbaɗani mbirten ɗum ni ala bonni ɗum sona côté jinnaɓe waaw ala bonni ɗum côté jinnaɓe kañum tan bonni ɗum par ce que joom gila cugago ma mentalité ma waɗat hen wiya ɓi baba jiɗɗa ɗo heno saɗa wawi nentoɗa ɗum saɗa wawi kalɗo dañi wona komo ƴewma so dañi o widorto ko miñirama koɓe mo jiɗi ɗum e baɓeɓe an ni est ce que mo so dañi est ce que mo ƴeewi ɗi ɗum tagi noon jomum noon hankkadi noon kala ko hitere nden ƴeewata ɓingo bawmum mais d'une part ma je vois du côté positif par ce que jomum ma jogo haggilantagal ma jogo ɓernde liggade ma jogi ɓernde kadi waɗande hoore mum par ce que on côté positif jiirum hen mais non à tel point kadi ko rew kadi hoore ma tan beelam hoore ma tan ha jijira kadi wonmo jiɗɗa ɓingu bawko par ce que asko so dawi ñalli so arti tan ko jiɗɗa ɓingu bawko ko ɗum ko arata tayiram ɗani war fon couture ɗum a wawa dogde ɗum joni noon a ƴeewat tan hono bandira ɓingu bawma pamodiron ganndo ko jiɗɗon ko ɗum o wawa ittude ɗum nanɗon jinnaɓe noon kamɓe kadi yoɓe ƴeewat sukaɓe fof ko kamɓe ndenni par ce que wiya ɗum ɗo nawliw ko rendugo arsugo tan ma ndi yimɓe nden arsugo tan e ndewna ɗum ɗo nawliw eyi joni noon so ɗum ɓenni a haali ɗo ɗo banggue kiram won kiram ene moƴƴi won kiram moƴƴani ne tawno won ɗo neɗɗo hirata ngam yidde wonde ngam yidde wasa ɓurede ngam yidde fewnude ngam yidde fewjude ngam on jogiiɗo o mboɗo yiɗi dañde ko ɓuri ko jogii ko kono noon ɓuri bonde e kiram fof ko yiide neɗɗo no jogii mbiyama woto Allah rokkumo fandinde ko jogii ko yo Allah ittu ko jogii ko wattu ɗum e ammin wacci ɗum e voilà donc on kono mbimama hata hoto hira tan ha jijjira hoore ma mana holɗum jagga mbaɗo kiram mbiya oɗo ko dañi ko o méritan ɗum oɗo somo pullo mi salminima Aïssa wan anno mboɗo faɗi émission men a mbinama émission ngaji mbaɗi fayde mbatta piini ɗi wat feere nodda kam kuccodiran par ce que eɗen jogui ko kalduɗen voilà ɗum ene heewi hannde kono noon naane mi artino mbimi wonde hay sinno en wona sernaɓe eɗen gandi gueɗel gotel joom galle so woni e nder galle so yiiɗi o jogo rewɓe nayo so tawi wonde ɓeɗon rewɓe nayoɓe o jogiiɓe e nder maɓɓe o haɓe maɓɓe ha hankanci ngañgu naati hakkunde makko e maɓɓe o felliti geddude galle o wi o galle mi harmini ɗum haɗo haram hay hunde harmananimo e nder galle so wona rewɓe wonɓe e nder galle ɓe so yiɗi o yo harmini galle o e bagasuji mum e ɓiɓɓe wonɓe hen ɓe wadde noon ganda wonde ƴiƴam ko hunde tiinde woodi duhol ala ko ɓuri ɗum tiidde rendude duhol ala ko ɓuri ɗum tiidde e nder oɗo aduna gonga rendude kosam ene weeli kono rendude duhol ala ko ɓuri ɗum tiidde ne tawno so tawi neɗɗo o jogiima kosam o ala o ronkama andude hol gonɗo duhol makko omo wawi ñiñireede ɗum tan wona majjere ko haala kalanmi de so neɗɗo jogiima kosam ronkama andude hol ko woni duhol makko walla duhol ngol rewane sunna rewane farilla e nder ɗum tuma ko jogii fof omo wawi yawrede ɗum omo wawi ñoorede ɗum omo wawi yardede ɗum affaire haajuni ataye omo wawi yardede ɗum kafe omo wawi haajuni wottirede ɗum woodi ko geɗal kono noon so tawi tan o jogiima duhol hayso kosam ɗam arani o jogiima parnorgal
no wodi wadde noon dugol ko hunde tiinde eɗo inanade wadde noon sa andi dugol goto fof ene teɗon ɗum nde tawno so tawi asko ñalli waali e ndoro ɗum tuma yettode nde koɗo joom dugol to woni wadde on mo ndenduɗa dugol on mo ndenduɗa dugol aɗa foti jaggude ɗum on mo ndenduɗa dugol aɗa foti farnorade ɗum on mo ndenduɗa dugol aɗa foti sirnodirde mum on mo ndenduɗa dugol ganda wonde janggo e jaam so tawi dugol ngol sankima woni babiraɗo o woni babiraɗo o so sankima so tawi ndonu ene rone ko an e makko dondata jinnaɗo ma debbo o tigirigui a joni ndonu mum kañum feeñata ɗon no wodi wadde noon eɗen poti wattude hakkillaji e koye men paamen wonde ɓe jiiduɗen baaba ɓe en ngala ko ɓuri kemen ɗum ɗo kemen jeeya non en ngala ko ɓuri ɓe ɓe jiiduɗen baaba ɓe en ngala ko ɓuri ɓe wadde noon hen sahaji eɗen gadda konnguli ɗi ganduɗa hoore makko konnguli taƴoji kono ɗi gona konnguli jokkuji so tawi pular wi wonde ɓingu yumma mettugu ɓuri ɓingu baaba welngu ala ɗum ko haala kono kay ɗum eɗen gandi sellani kumbis mi salminimo mi salmini aussi Samba mi salmini Marichou mi salmini ono noon kala e kuuɓal nde tawno mo limti yiɓɓe feññina añ wiyeteɗo ko yiɓɓe goni ɗo henne kala e mo nanani inde mum yo andu wonde ko kañum gadimi kontude nde tawno si so tawi o woni e nder débat o aɗa yiiɗi o laaɓa e jeese yimɓe ɓe alay saago aɗa waɗ junnade e haala mbawa firde faccirde goto hen foof kañumɓe so jogui hen yiyande ara hen madame Sow mi salminima no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi ɗum noon Diaso mboɗo sikki aɗa jogui ko ɓeyta hen so tawi aussi a ala ko ɓeyta hen ƴeewen kadi ƴettude mais ala mais wonko mbiɗa ɗon konngol nane seeɗa ngol konngol mbiɗa ɓingu yummo mettugu ɓe mbi ɓingu yummo mettugu ɓuuri ɓingu baaba welngu ko konngol ɗon konngol pular ngol konngol pular mbiga mboɗo jaɓi ɗum ngol konngol mbiga mboɗo jaɓi ɗum aw ko tagma jabde ɗum par ce que ɓingu yummo ɓuuri heewde corse holko tagi noon ɓingu yumma ɓuura ɓingu baaba heewde korsa par ce que an mo jiiɗoɗa yummo andi yummiraɗe ene heewi doole anni to yummiraɗe kadi ko jurum ndeero wona ɗum ɗo wonko yumma haalantuma jaɓa bamma haalanma caloɗa par ce que ko yummiraɗe wayi noon est ce que ɗa andi ko ɓiɗɗo jogui e barke ko fof koɗo baaba ummi wona ɗo nene ala moɗo du min kam banggalam jam ko hedde nene ummi eyyi joni rokkam seeɗa mi haalanma mbaɗa heeɗima aɗa andi ñama kala en ene keewi wiide sonno barke ne sipirno piɗɗo fowrode le hemi yani mbiyo barke wono barke heɓata ko kosam endu yumma wona holne barke heɓirte e kosam endu yumma est ce que so tawi yumma ɓuɓnani ɓerde baaba ɓiɗɗo ne wawa heɓde barke tigui barke so yumma ɓuɓnani so yumma ɓuɓnani ɓerde baaba est ce que ɓiɗɗo ene wawi dañde hen barke wawi dañde hen barke mbaɗa heeɗima wala komi namdiɗo moɓe ko question pose mami mbimi so tawi yumma ɓuɓnani ɓerde baaba rokkani ɗum geɗal rokkani ɗum fodde heedani caggal mum est ce que ɓiɗɗo so tawi jibinama toɓɓama ene wawi dañde barke non dépendaki no wawi kay dañde barke non ala mawɗu no wawi dañde barke je suis pas d'accord yimɓe wiidemo noon ko ma nene liggo ɓerde baaba ɓuuɓa ɓiɗɗo toɓɓe wona pajo gacce mais yiyade ka échéant jiya nena ɓuɓno ɓerde baaba ɓiɗɗo ara jibine wasa heɓde barke mami haalane gueɗel gotel noon jinmi ko mi wiyanima ya jaab mbiyama ko ya nan aɗa andi barke tengtuɗo ro heɓre koye dow daɗɗude woni hol toon heɓre koye dow daɗɗude ɗum ko pular luggiɗɗo ananani koko kalta koko fedde makko dow dijeti ene wawi taw ko fedde makko dow o wawa ɗum famde ko ɗum mbimami noon jam pular luggiɗɗo wonɗo jiyata nene
ene liggoo taw yimɓe ɓe fof ne ndaara ene ɗoftii taw yimɓe fof ne ndaara e ndeer ɗum kono so jamma jeegi kodde ñaari ɓinngel bonno hoto e leɗɗe no waye yeeweende moni kala wajjikinidima e debbo mum ɗon wonko gorko o sohlata o andata sohlaaji mum taw ko affaire ɗum ɗo ɗal affaire woddal Aisha woppu dumɗoji ma ɗi walla nana en non mi faami ɗon eyo wujjidema noon ko aɗa andi ko ma ɗiɗo cekkondira tan ne ɓiɗɗo dañi no woodi kadi debbo e hoore mum wiyama wonde aljanna mum woni koye less teppere gorko ene woodi wadde noon so tawi no wonde debbo o wona no timmitinteɗo o murnetake o itte galle bamma ko adde e nder galle ma an gorko no woodi gorko o e hoore mum kañum totta magasin muñal Allah wi ko kañum andi kañum tagi debbo kono andani ko woni mum wonde makko muña no woodi kala mo muñi noon un jour viendra ma ŋuñde woni mosde eyyi e nder oɗon tuma noon an gadduɗo debbo o nde so tawi debbo o woniri e nder galle e no foti wonirde hen ni o jooɗimo no foti joɗorade hen ni o andi ko foti wadde omo waɗa o andi ko foti ɗaccude omo ɗacca an gorko o haysina wiyanimo sakko juuɗe ma mi duwano ma ɓernde nde so ɓuuɓi tan yone duwaw gonga no mbiyama noon no mbiyama ɓerde jinnaɗo ɓuuɓi tan yoni duwaw i voilà ko ɗum ɗon woni ko ɗon wadde noon eyyi ɗon jolfuɓe mbiyata liggey ndayi añi doomo no woodi barke bayla wadde noon ayi artoyi ha ɗum wiwami wonde barke koɗo banggue baaba woni ne tawno nene ne tawno helmere nene nde nam wallam hen seeɗa komi jiɗɗo jofoyde eyyi bisimilla jaafoɗa gonnomi koye wadde expliqué rek pour awiɓe pass jaafoɗa mi salmini gorko bandiraɗo gorko mo tawmi ɗo salminama juuram nane a nanni kam seeɗa kadi miijimi ça fait 2 heures de temps mbiɗo wonno e live minne e tiktok am mbimi yomi tottu Allah ko jeeyi ko après gartumi par ce que natɗa koye thème baɗɗo sensible anani te min wonko jogimi ko kalmi hen par ce que ko ɓingu baaba kalda te ɓingu baaba ko hunde welde so yonnama par ce que ala mo ndenduɗa ala mo jiiduɗa sowna mo jiiduɗa e baaba haɗema andude ɓingu baaba ne weeli daña mo jiiduɗa baaba min noon komi debbo mi yiɗa nawligu kono mbiɗo yiɗi ɓingu baaba a faami waɗat clair mi yiɗa nawligu min hayso sehilam nawlirawa tan yen hen mi fawgat kono min ɓingu baaba mbiɗo yiɗi ɗum par ce que min yara waɗa heewi place ma de debbo so yiɗa nawligu tan yaro ɗo waɗa ala ay hande nawligu ay hande wona wasde hewde place ma tahan ma dañde nawligu goo nawligu ko hoddiro Allah gueɗel ɗimmel ngel koko joli a faami ɓayde koko joli jila joli ƴeŋani yimɓe worɓe fof ne jiɗi jolde hen ko ɗum tan wona ay rewɓe nawlirteɓe ɓe fof ko hewɓe place mumen ko des femmes brave digne jogiiɓe classe uji a faami wona question wasde hewde place mum tahan ma wasde nawlirede nawligu hande est ce que aɗa andi e nder ngal ɗo ñallal ngal gonɗen yontaɓe ne keewi hewɓe place mumen ne keewi kono resereɓe kewani eyyi ɗum ko gonga joni fanmi naata e ɓingu baaba ngo après garen ɗon a faami par ce que ɓingu baaba ko hunde welde min mi ettata yeru e hooram min moni jogui ɓiɓɓe babam ɓe jiidumi baaba goto caggal Allah e nulare mum mbiɗo wawi wiide kala ko dañmi e adunam ko kamɓe somi beewi hande ha wiye Aissa ko bewɗo Aissa ko battuɗo ni ko bat ko ɓiɓɓe baba men min mi tawa ciwori anani min mi tawaka mi tawaka gurdam babam no feewi par ce que min woni kodde makko mais macha Allah morsa mabɓe ɓe kostino babam foof ko yamɓe juppi ɗum ala fof koɓe mbaɗanta kam biyeji avion somi ñaaɓima hande mi jogima téléphone aji ceerdi mi kaɓɓi cuɗari mi ñantima ham yooɗi ko ɓiɓɓe babam mbaɗani kam ɗum
donc somi neɗɗo ŋiñowo ɓi bammum min ɗum ko musat kam par ce que min caggal Allah e nulaɗum kala teddungal ngal dañmi ko ɓiɓɓe baaba men mbaɗani kam ɗum vraiment muɗo yettaɓe muɗo duwanoɓe kamɓe gandi koɓe jiɗi e aduna mabɓe yo Allah waɗanɓe ɗum par ce que min kam ɓe teddini kam eɓe jiɗimi eɓe kursinimi ko kamɓe mbaɗimi ko gonmi ko kamɓe bewnimi saha neɗɗo ƴeewa kam wiyami Aisha an aɗa bonineɗe mi aha mi jaɓi muɗo bonineɗe kono min bewni kam ko mawnam en donc ɗum hunde welde te kadi somi yi kadi jiruɓe baaba ne daña probléme aji walla ne daña de affaire uji vibes hakkunde mabɓe ko hunde nde ganduɗa koko jahata kam par ce que minen ɗum ala e amen a faami waɗatno parenthèse goto tan wonno e ɓingu baaba par ce que tem mbaɗɗo sensible te yimɓe ɓe kewani nadde hen min pour min yiyani émission ngaji yimɓe ne mbaɗa émission ngaji ɓingu baaba nangam walla comme des live aji ni yimɓe ne naata e ɗin ɗon débat uji min mi yiyata ɗum de walla ina waɗa min kam no hewani ko joni jolme TikTok ala ko gandumi hen mais hay émission ngaji télé walla émission ngaji radio mi yiyata yimɓe ne mbaɗa évoqué hono ɗiɗo temuji vraiment aɗa andi Aisha enen Aisha bébé so mi salminima aɗa andi Aisha enen mi salmini aussi madame Sow a salminama calmitoɗen madame Sow e Harouna Sow aussi sosoɓe hande ko laawi e calminama no feewi madame Sow soba asa mi salminima mi salminiɓe jeeni gacciyamma machallah waɗi fayida Aissa ban mbiɗa an a yiɗa nawlirede kono a yiɗi ɓingu baaba i holto ɓingu baaba dañete a tan ka nawligu aray e nawligu dañete min kay ko mbimi ko ne laaɓi cer koye nawligu dañete kono e ɓingu baaba ene wawi dañede ɗo nawligu alade eɗi jeddu an noon haalaji ma ko mawni de ɗum ko ɗum no woni noon eyyi aɗan ko tagi wiide ɓingu baaba ene wawi dañede ɗo nawligu ala baaba ene wawi jogade debbo o seera ɗum o wasa tawdirde e oɗon debbo tigui rigui mo seeri walla debbo o sankoromo adda debbo walla sanko walla maayata eyyi comme min kawon ni eyyi ɗum ene wawi wonde te en mbi en général kadi ɗum foof e wonde aɗa yiya baaba jogo debbo o dañje mum ɓiɓɓe ɗiɗo walla ɓiɗɗo goto hay sino so tawi ko gorko ƴeew debbo goɗɗo adde olio ko jagga ngel ɗon cukalel o anda janggo e jaam boko jogori wonoyde kono waɗa ɗum ko maltraité ene wayno leydi gasata min noon aɗa saɗolimi nawligu wona haydara ɓe garat ɓe tawma aɗa woni à l'aise aɗa wonde gorko ma gila haydara wonano haydara tawa oɗon ñaama karaw mon oɗon jara gosi mon wela tan te ay kala to jiiɗa nawligu tan ko welat min ɗum tan mbiyatmi ko worɓe ɓe hoto ɓe dañ par ce que gorko ne fuuyi so fuɗɗima dañde seeɗa tan miijoto ko debbo goɗɗo mi jiɗmi ko ɓe maayda e basal kamɓe fof ɓe mbasa haɓe maaya ala mi yiɗa ɓe daña par ce que ɓe dañi tan ɓe fuuyat eɓe jaawi fuuyde ɓe jiiloto tan ko debbo goɗɗo donc min yoɓe maaya ɗum ɗuwoto eyyi min kam joni Aisha kañum aɗa andi Aisha to jiiɗa ɗo ndeysan ko banam o neɗɗo kortini wonɓe Aisha an ka saŋanaɗe de a meɗi nan debbo ni mi ɗacciru kada wona ko miijam kalan neɗɗo fo e miijo mum mbiɗa haala miijam walla mi yaltan miijo ma de ñagui duwa miijo ma jogi droit haalde miijo ma cause mi salminima ɗum goppe kam mi en tout cas ko gonga de ko mbiɗa ko wallahi ko gonga jomum so ala haydara hay batti miijota kono so fuɗɗima dañde seeɗa tan change fuuya wiyana nawlira madame Sow ɓe tawma aɗa wonde gorko ma aise ɓe ngara noon ɓe mbiya yalumbal balaji mi salmini o aussi Amady so ɗum ɓenni dokken Harouna Sow wooda kañumne aussi ko addi hen yewtere nde min mi salmini woppu mi heeɗo mi waɗima mais Aisha mbiɗa émission men ko mane semaine prochaine après mbaɗa kam ɗo message mbaɗa jogi koram an kay numéro ma mo dokkuɗamo yaha ni Aisha yo mi anda hol probléme ma min on gila jibinami ko on numéro goto dañi d' accord ma waɗa signe TikTok he kena miiji hen d' accord et après semaine prochaine ina Amadou Diallo mbaddata mercredi semaine prochaine d' accord mais min jiɗmi ko somi ari taw ko min addata tem an addata debbo tem an addata tem e ala probléme min mi watta bousquile invité om kala ko jiɗɗa ko hen kaleten mais noon koye kananani koye d' accord d' accord ya pas de souci émission ngaji man mbaɗi fayida continue noon jokku golle emin jeeyama no feewi merci mon frère a jarama
merci merci doomu madame yaay Sow merci Haruna Sow merci Adama doomu yaay ɓingel am ngel woni Jaret Sall o weltanama Haruna Sow bisimilla allo Haruna allo assalamu aleykum waaleykum salam Haruna salminama DJ min calmitimama min juurimama mi salmini bandiraɗo debbo gonɗo no madame Sow salminama ɗum bay profite kadi wiide hen Aissa wan yo naw liggeyani makko ala wat wimo noon yiiɗa wiyeyde noon ala mi wiyamo noon kam mbaɗa nani ko haali ko mi ɗani kay wiide kadi hadeɓe nadde toɓɓere wiide Aissata wan vraiment o jarama no fewi nde tawno mi meeɗa haalude makko so Allah mi meeɗa haalude makko kono vraiment o duusi meɗen e gueɗe kewɗe min kam e wayno fedde amen nde ni gurdam fof mbaɗi koye darde théâtre uji emin jarnomo hen no fewi e DJ addiɗo toɓɓere wande fayida de ɓingu baba ɓingu baba noon ko ɗiɗi woni hen mais mi anda onon no cerdirton ɗum ɓingu baba e ɓingu bappañe par ce que minen so min mbi ɓingu baba ɓi baba ko ɓi baba minen so min mbi ɓi baba tan ko andu komo ndenduɗa baba mo ganduɗa baba dool ne woodi kadi ɓiɓɓe bappañe woni ɓiɓɓe grand frère bamma walla mbiya ɓiɓɓe moniraɓe bamma eyyi ɓe goni ɓiɓɓe bappañe ɓe goni ɓiɓɓe bappañe joni noon sa daari ɗiɗɗi fof hannde ne metti sernude sowona ko wayno onon ni wona neɗɗo fof wawi ɗum sernude joni noon sa daari ɗiɗɗi fof ene metti sernude anani kaɗo ndera sega haali kani o calminama de no mbaɗɗon salmitama ok sa daari ɗiɗɗi ne metti sernude e ɓingu baba o e ɓingu bappaño hewɓe mbawa ɗum sernude ko woni ɓingu baba e ɓingu bappaño kono min ɗo banggue hooram cikkumi tan ko ɗaminimi tan koɗo jinnaɓe rewɓe mbaɗi feere ha konngol ngol soofi ɗaminimi tan koɗo banggue jinnaɓe rewɓe to mbaɗi feere ha konngol ngol soofi kadi wonko adduno wiide o ko ɓi bamma e sen daari ɗo banggue nawligo so mbi ɓi baba tan tar ko babiraɗo wonno woniri tar babiraɗo ma woni ko neɗɗo ganda walla ko neɗɗo joguiɗo ɗum wonno premier kam won pouvoir mbo joguino voilà jonon debbo fof mbiɗina koye ɓiyum e so ronkani yo ƴettu kono wona pouvoir ko babiraɗo joguino o ɗum debbo fof kañum ɗum miijanto ɓiyum hay goto a ñaanani ɓiyum mo e moƴƴere walla ko gueɗe goɗɗe nan hen voilà e ko ɗo noon addi kono mi nani ɗo dijene haali ɗo hunde wotere hunde nde wande important ɓingu baba wona ɓingu baba yimɓe patan jaggiri ɗum hunde bonde min sinno min cikkam ɓi baba ɓi nene fof poti min ɗo banggam ga min cikkam ko ɓi nene e ɓi baba fof poti ɗe poti fodde e neɗɗo nde tawno ɓi bamma e ɓi yumma fof ko goto mono fof kono jalti ɗum koɗo gotel e nder so yawti ɗum ɗon e ɓingu yumma fotani ɓingu baba welde ɓurdu ɓingu baba welde fof ko hunde nde ko wotere min ɗo banggam fof ko ƴiƴam ndenduɗon onon fof ko ƴiƴam gotam ni mbiɗa sikki ɗum fotani addude caɗele e joni mataw yimɓe wonde jiirata ɗum yimɓe mataw jiirata ɗum ko affaire jalousie affaire ɓurde pouvoir affaire ɓurde barke en barke kam moom ko gonga ene wiye ko jinnaɗo daranta ɓiyum barke kono gorko ɓiɗɗo gorko kam so jibinama kañum daranta hoore mum barke saɗa yiiɗi barke ka daranta hoore ma wondude duwaw nde noon wondude duwaw ko jinnaɗo rokkal mais haruna jafoɗa seeɗa holko woni barke haruna barke min ɗamini wonde barke woni ko wiyete barke aɗa andi duwaw no woodi debbo wawi ko duwanade debbo duwanto ɓiyum ko gonga debbo fof duwanto ɓiyum kono ɓiɗɗo jogorɗo malede o andi diji haalde nane konngol ngol moƴƴol madame Sow jafoɗon on gaccata oɗa développé komi namdiɗomo holko woni barke par ce que ko ɓiɗɗo ƴewanto hoore mum barke c'est très important ko haali ko
mais holko woni barke yo arane exactement holko woni barke par ce que heewɓe hannde wonko cikkata barke taw wona barke si min kam ko ene waawi taw kono ɓurande ko waɗi barke ko woni barke ko par ce que ɗum ɗaminimi kono cikkum tan hammadi findine dawa wona ɗum ɗon woni barke cikkum ɓiɗɗo gorko mom barke muɗum ko andude taw haalanaka taw wona ma yumumen nodda ɗumen ma poñe caggal galle en ma waaje en cikkum neɗɗo foti andude ko foti wadde ko taw wona fadde e jinnaɓe muɗum ha mbiya ɗum daw dawa walla fadde e jinnaɓe mum mbi ɗum waɗ walla fadde ha jinnaɓe muɗum mbi ɗum ya salminoye bama kaari nde salminoya walla fadde ha jinnaɓe muɗum mbiya ya waɗoy ni daña ɗum ɗo mbaɗa min cikkum barke o ko ano daranto hoore ma gona neɗɗo barkinɗo yimɓe gandirma e ɗum kala noon ko mbawɗa nangude kala ko mbawɗa nangude a tanta saɗa ɓuɓni ɓerɗe jinnaɓe ma kam barke arat par ce que barke o wona tan jooɗa tan nene ñande fof jamma ñalawma duwo e hakkude dingiral walla duwo e hakkude jumaji ala barke o so ɓerde jinnaɗe nde ɓuuɓi tan mbeɗa sikki tan barke o heɓoto hayso yaltinani hunduko makko e kaari yo Allah waɗima barke desa e nder ɓerde makko to so weltima an a heeɓi barke ɗum noon kono mi nani dije nañan haalir ni wi koɗo baaba to ummoto c'est vrai koɗo baaba to ummoto kala no jiiɗa ɓiɗɗo barkini koɗo jinnaɗo gorko to immi d' abord koɗo jinnaɗo gorko to immi kono min ɗaminimi tan ɓiɗɗo gorko woni barke o ko hunde fof aɗa wawi wadde taw wona ka duuseteɗo taw wona ka nawateɗo taw wona ka puuseteɗo a tanta kay ka mawɗa natti wonde cukalel tawi ka gaminil tokosel kam ko c'est vrai kono so yeehi ha neɗɗo mawni mbi sikki kañum foti andude gueɗe goɗɗe taaro ɗum ɗo ƴeewa ko moƴƴi e mum ko ƴeewa ɗum ɗo ɗum mbiɗa foti ɗum wadde kono hannde sakataɓe heɓnani hen waɓe amen ni hay sono ndesa ko ma jinnaɓe ndesnaɓe taw ɓe mbawana dersidude koye maɓɓe min de ɗum ɗamnimi woni barke kadi kala ko yaadi taw Allah walla mo heɓa wittuwar muɗum min ɗum ɗamni woni barke de tawi ɗum woni barke goɗɗo noon mo ɓe anda dije wayde kam ɓuuri wonde ruwade pular gara kala non mi ɓuuri animo wonde aɗandi goto fof e yiyande mum te ko ma jiyat e jerodira ne jencude dañe mi salmini bandira debbo woni Rugi Ba debbo mo lumbal balaji gonɗo toon to États-Unis d'Amérique mi salmitima DJ Du ça va mi salmini laayi fof bonnamɗo yimɓe fof no mbaɗi kam fof ɓe celli Haruna mi ara ma jiyanɗe jerodira ne jencude dañe nde tawno fulɓe mbi lewlewal ɓerɗe ko yewtidde so tawi ɗum ɗo fuɗi hakkude ɓernde laaɓi nelantake jambere nelantake jaasi nelantake ko ɗemɗela goto ɗum ha laaɓa ceerno somi faami haala ma barke ne cifortoɗa barke ni ene nokki dañal kono dañal e barke fiindirani so tawi tan dañal e barke ene fiindirtuno kala mo dañani wonta ko kuɗa ɗum ko gueɗal ko goo barke noon mami fammina gueɗel gotel pour mbawen aussi famde wasata won ɓurɓe en gandal heɗiriɓede so tawi neɗɗo ne haala yo miijo on taro heɗoroɓe mo seeɓi gandal e caɓɗoma gandal emo yerodiri gandal neɗɗo ene janga ha watta ñamde defte e nder oɗon tuma tawa jangde makko nde barkinani neɗɗo ene liggo heɓa kalis ha yone tawa jawdi makko ndi barkinani sabu barke taari ɗum ko geɗe ɗiɗi woni duwaw e sutura barke lombi hakkude neɗɗo ne jogo kalis taw ala sutura taw ko kañum e jeere yeyetene nder jeere poti kala garɗo yeytoto neɗɗo ne jogo jangde taw ala sutura tawa ko diina o haɗi ko ɓuri ɗum ɗon bonde ko ɗum ko waɗata hay goto ittanta ɗum gueɗal hay goto rokkata ɗum fodde daraja mo fonno hebde o e nder ɗum wasa ɗum hebde ha laaɓa tawa jangde nde o jangdi nde tawa noon omo fonno andinde o andinani so mayi laɓangal waɗi hunduko makko on seppiri yo Allah heeɗen hen neɗɗo ne jogo jawdi tawa jawdi ndi janggo e jaam kañum nandatamo joyngol wadde noon hay joguiɗo jalo ene rema ene ronki dañde o e nder onon tuma ko joom barke won goɗɗo e nder galle waasi gollade tawa barke ene soome mum
barke o noon andirte wonde nana soomi e on mo gandanɗa hoore ma woni biyeteɗo ko innama aade o ko duwaw o yaadata e sutura duusa tigi rigui barke makko o mayat o hakkani o mayat o bonani o bonodiraka o maaya omo teddi o maaya ko joom gueɗal o maaya ko joom fodde hande multimilliard uji nana e nder guure he e nder onon tuma so tawi batu bari soɓe jooɗi ɓeɓe cuusa haalde pardon DJ jafɗa seeɗa de tawi dérange tama min noon pour kalmi haala dañgol ko mi waɗani ɗum focalisé pour affaire jawdi wona affaire jawdi tan woni dañal ni heewi façon-ŋaji dañde yimɓe ko dañal dañde yimɓe nde ko dañal dañde konngol nde ko dañal hay ɗum koye dañal tawa par ce que dañde yimɓe nde koye dañal tawa dañde konngol nde koye dañal tawa sa waɗi ɗum focalisé dañal ngal e jawdi ndi tan aɗa yiya hay neɗɗo mo ganduɗa wondani duwaw taw ne jogui jawdi aɗa andi komi jiɗɗo lallitinde tan aɗa andi koye nder haala neɗɗo ɓerata haala ha daña ko haaji saabu ɗum so tawi mi firani mi faccirani tan ma won keɗiɗo wonde sikka wonde haala ma ka joofi tan ko dañal voilà ko min hooram ko ɗum addi ni mi wadde hen fawde hen mo on ɗo pour mbasen wadde ɗum focalisé e jawdi aduna ndi dañal ko ene heewi dañal ne mbiruɗa ni ne mbiruɗa ni joni so tawi neɗɗo o anda ko foti wadde guila wiyeede yo wat aɗa andi neɗɗo ne anda ko foti wadde guila wiyeede yo wat tawa gaga yiyani yiide barke ni ɗum ko gueɗal a yii hande e yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ma eɓene moƴƴi boowal eɓe ngoni nder ene wayno leydi gasara a yii hande ɓe ladde mantata ɓe wuro huɗata ɗum ko ga heewi itali ga ene woodi wadde gasata aɗa andi ɗon ndeysan toɓɓere nde gadduɗen hannde nde ko toɓɓere nde gandanɗa hoore ma ndeysan ene wawi fonde yañede sisi wonde ene wawi haalade hen kono mi rokkat bandiraɗo debbo woni Rugi Ba o ara hen kanko no adda hen yiyande makko nde sowno ko yewtere nde o jeeya kono ala min DJ komi leloytoɗo Rugi Ba jafɗa deydoy DJ min jimmi hade mi yaade ko ya firtan min wadde holko woni barke mami ar hen inchallah wona so tawi aɗa hetti mami ar hen inchallah après mbeɗa less mbeɗa heeɗo ɗaccumi acca bandiraɓe naata d' accord mais pourtant mi haali ko woni barke de barke mi haali ko ɗum mbimi barke taari ɗum ko gueɗe ɗiɗi woni duwaw e sutura barke lombi hakkude hakkude duwaw e sutura barke ndi wawi woɗɗude ɗo woni hakkude duwaw e sutura hakkude duwaw e sutura barke par ce que neɗɗo wawa barkinde neɗɗo wawa a jarama DJ jarama Rugi wonde madame so an madame so min de so mbiyetemi walla ko nde ko sosoɓe en kewi madame aji ha ɗum noon on jarama onon foof en calmini bandiraɓe fof sikki ala en calmini ay Aissata Wane gañƴo nawlirede yo nawligo hene makko noon merci a jarama DJ a weltanama no fewi Arouna mi weltima e ma Rugi bisimilla DJ du ko noon mi salmini bandiraɗo gorko jaltuɗo madame Sow tawmi ɗo min de barke kam franchement komi ɓoyɗo ɗum namdade holko ɗum woni nde wonno min kam mi wawa wiide mbuɗo wawi wadde définir barke sabu mi anda mi wawa rokkude définition exacte barke min koye namdotoɓe barke jeeyami tawi ko haalde goonga nde wonno min ko nananmi ko heewi DJ du yimɓe ne mbiya ɓi kaari barkini walla ɓe mbiya kaari ɓesgum no waɗa barke tawata ko kaari en sukaɓe kaari ko dañɓe dal ko ɗum ɓe kewi wiide kaari de barkini walla ɓi kaari barkini sa yi hande ɗanniɓe mahi eto suuji galleji mumen na nawa yumumen makka na mbaɗa foof hande ko ɓen ɗon wiyete ko barkinɓe te aɗa yiya gonduɗo e jinnaɗo muɗum tena yurmi jinnaɗo muɗum so waalo ngo yonti kanko yahata place jinnaɗo makko o waɗa ko foti wadde ko te on soɓe limta barkinɓe ɓe limtatamo hen te pourtant kanko no wawi wonde taw o ala moyen pour ma hande jinnaɓe makko woni eto suuji o ala moyen ɗe ɗanniyankoɓe ɓeɓe mbiyata barkinɓe ɓe jogui ɗe mais omo jogui ɓerde ganduɗa omo yiɗi jinnaɓe makko te sinno ko sago makko ɓen ko dañi ko daña ɗum mais aɗa andi dañal kam moom ko Allah rokkata te Allah rokkata yimɓe fof mbawa dañjude c'est impossible mais yimɓe ɓe no jiirata barkinɗo ni
pour min affaire o ina manki lerde horam franchement hande d'accord barkinɗo tan ko dañƴo kala mo dañani an a barkinani te a yahat Abdoulaziz mi calmini min juurimama fannoon ko ha bandira debbo jofno min calminima wallahi ko noon min kam ko min ko ɗum woni hen namdal am e barkinɗo saabu eɓe mbiya kadi hay sinna ɓe tawi joni ɓiɗɗo na wadde yummum woni konngudi walla na wadde bamum woni konngudi ɓe mbiyata ko an kam an a barkinta min mi meeɗi taweede ɗum namdimi ɓe ngoni e wiide tawmi ɓe mbiye ɓiɗɗo no wadde jinnaɗo mum daal no haala no wiya ɗum ko fotani ɗum wiide ko par exemple comme duko daal eɓe dugdo wiya jinnaɗo makko fotani mbo wiide ɓe mbimo an a barkinta ɗum ko woni mbimi holko tagi mbiɗon mbo barkinta ɓe mbi hay sinno nimo dañata mbimata barke ko dañal tan ɓe mbi barke kay nder barke ko hen dañal woni min noon mi anda mi ronki ɗum famde dal no wawi taw hol ɓurɗomi hen famamuya ƴeewa haalde min ne woda ko gandumi hen franchement e son jamri min mi adda hen yiyandam eyyi Abdoulaziz ko ari aɗa adda hen yiyande ma jimmi siftinorde bandiraɗo debbo tan mbaɗa andi moni kala kono fiya ndu umata te moni kala ko tawi koko ɗum woni ko jantoto mbaɗa andi o ari ko côté barke ɗo kono noon yewtere nde wonko wonno nehande mum yummare walla nehande mum babare woni puɗɗi ɗi woni ɓingu babaɓe min mi tawtoraka ɗum mi tawtoraka koye woni holle ɗum noon woni ko jiɗomi siftinardema ɓingu babaɓe holko tagi ɓingu babaɓe par ce que min ginnaɗo mbiɗɗo mi ronki yaltu sujet o par ce que on waɗi intéressant no fewi kadi on waɗi important ko gadɗa ko ne waɗi fayida machallah bisimilla wadde ara hen peut être sa ari hen o faama eyyi en calmini rendo fulɓe foof en calmini dennagal fansuji ma foof e dennagal yiɓɓe pulaar e yiɓɓe leñol ngol en calmini ɗum en juurima ɗum kadi min beltanimama kadi e débat he débat o ko débat ɓeɗo fayida ko wayno yo mbat tapote noon en foti waɗede débat saabu ko ɗum woni ko nguurɗen guila e ɗen ha yetti hannde ɓingu babagu noon eɗen gandi wona to men fuɗɗi sa daari joni to banggue annabaɓe eɗen gandi annabi Yusuf hakkude makko e ɓiɓɓe baba makko en eɗen gandi wona eɗen gandi ko golla hen eɗen gandi koɓe gollimo ha e yetti to yettiɗo annabi Yusuf tene kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe foof koɓe mawni ko en kanko wonno cukalel kono nde wonno ko mbiɗa ko tan ɓingu baba ne foti welde si c'est la vérité ene foti welde no fewi kono kadi nane aɗa haali konngol jimmi arde hen konngol tati il faut mi heeɗima ɗi aɗa andi nde haala weeli jaaba tan ko nanaka so tawi a nani tan neɗɗo ko haali sa ari hen ma waw jabade ɓingu baba ne foti welde kono ko haalpulare mbiɓa wonde ɓingu gongu ɓuuri ɓingu baba welngu mi anda ɗum ko gonga ɓingu yummo mettugo ɓuuri ɓingu baba welngu voilà ɓingu yummo mettugo ɓuuri ɓingu baba welngu wona ɗum ko hunde lamde ko pulaar wi noon tawi kadi no woodi so hol dalilol mum saabu sen daari to mbimami ɗo ɓeɗo koɓe julɓe ko annabaɓe ɓe meeɗa wofde Allah kono holkoɓe gañiri annabi Yusuf wonde tan babiraɗo ene yiɗimo ene horsinimo ene waɗimo hoore mum waɗimo darogal mum ɓe nanguimo ɓe goppanimo haɓe piimo haɓe beddimo e woynu hatta noon ɗum ɗon fof ko mbiɗa ko barke ɗum Allah jibnat ɗum e neɗɗo tan ɗiɗo ɗiɗi ɓingu babago après nanden sujet barke aussi nde wonno haala addata haala kono débat o so tawi mi nane nde nannomi o yarno ko ɓingu baba wona du coup se ɓe daari joni nde ɓe ngari haa ɓe ɗum ɗon kanko annabi Yusuf eɗen gandi o fiyama o weddama wona kono e nder fof e waade noon nde o yeehi ha o wonto e annabi o wonti laaɓɗo ɓiɓɓe baɓe ɓe kettinimo gandi ko kanko ɓe piino kanko ɓe beddino ɓe kersi to ɓe kersi ɗo kanko ko mbiɗa ko neɗɗo ene farnoɗo ɓi bamum saabu ko mbiɗa ko gonga so wiyama wonde ɓi yummanini a yiyaka duhol aɗa andi wonani faaro kono kanko o wi ko to ɓe kersi saabu kanko ko yiiɓe ko wonanimo faaro makko no fewi kamɓe goni ɓiɓɓe bamako en par ce que nde o ari wuuro he ɓe nanguimo ko maccungel o ala famille joni noon nde o yeehi ha o yitodira e mabɓe ɓe gandi ko joom leñol koye leñol mangol o yalti te kadi koɓe annabaɓe donc maw jogo teddungal hannde à partir de hannde maw jogo teddungal e wuuro he ko lamɗo o wonno kono o ɓeydima ndeke ɗum ɗo hokkimo ɗum ko wonde ko jiidudemo e ɓiɓɓe bamako en ɓe kadi ɓingu baba
neɗɗo so tawi aɗa jogii haqqille so aɗa jogii haqqille avant kaɗa fooɗa ɓi yumma on kadi a fandini a jeyi fooɗ ɓi bamma jurmo ɓi bamma teddini ɓi bamma horsini ɓi bamma foti ko mignon o foti ko mawniraaɗo surtout miñiraaɗo par ce que ɓi bamma miñiraaɗo so tawi tan wonko mbatta ɗum wiyata ko o ko ngañngu mbaɗɗa ɗum wiyata tan ko ngañngu so tawi ko biggal so tawi ko ɗawde jawdi mum so tawi kala ko wawi wonde o nanggat tan ko kaɗa yimmo mais kono ɓi yumma o darta ɗum jamais sa hokkanimo sa fiimo o darta jamais wonde aɗa animo Seydou Ndiaye ça va ɓi bamma il faut mbatta ɗum haqqille pooɗa ɗum no feewi jiɗa ɗum honko madame gon haali ɗo ko haali ɓiɓɓe bamma ko embe ko ɗum wona hunde wemde so tawi kadi neɗɗo wona jawdi tan poɗirta ɓi bamma poɗirta ɗum ko gila a ala haydara hollamo ganda ko onon jiidi baba goto te kadi ko jiɗanɗa hoorema ko ɗum woni ko jiɗanɗa mais so tawi ha yettima e nokku a hollanimo yeeso wonde aɗa yiɗanimo walla a hollani yeeso oɗon jiidi janggo e jaam so dañal ari kaw ɗum kawral wonata ɗon so kawral wonata ɗon noon ganda fuɗɗi ko guila e ɗo kono ɓingu baba belgu e ɓingu yumma belgu ɓuuri ɓingu baba ɗum fof kono ɗum fof e waade noon so ɓingu baba yooɗi ɓuuri yodde kadi ɓiɓɓe yumma ɓingu baba so weeli ɓuuri yodde e ɓingu yumma a faami donc to banggue barke o kadi mi yiiɗi arde hen barke ko mbiɗa ko barke liggete to liggete noon liggete koye yimɓe tatu holɓen jinnaɓe ma ɗiɗo e ceerno ma jinnaɗo ma en liggonoma barke an hoorema liggono hoorema barke par ce que ayi barke mo liggiɗa wona an tan nafata ko sukaɓe ma nafata ko ɓesgu ma aɗa wawi nafde hen de kono ko ɓe ɓuratama barkinde par ce que sen jii eɗen gandi Cheikh Oumar Fouti Tall en wiya wonde hokkiɓe barke maɓɓe o ko jinnaɓe maɓɓe ko gonga walla donc enen koye men so tawi woni neɗɗo ene barkine il faut kaje sar mami ara tem he joni mami ara temo noddi ko ɓingu babaɓe kono jilli barke seeɗa bismillah eyyi a faami de barke o ko mbiɗa ko barke wona yo Allah waɗema barke tan waɗema barke ala neɗɗo so tawi o gollinani hoore makko barke ha soka waliyu walla ha soka jinnaɗo makko sa duwaɗimama ko jiɗɗama fof Allah jaɓata mais kono so tawi neɗɗo gollini hoore mum Allah waade juɗɗum daroɗa suudu kaɓe kuɗamo Allah jaɓata barke ɗum ko Allah hokkata neɗɗo Allah yoɓata gollat Allah yoɓma wona neɗɗo o yoɓatma wona jinnaɗo o wona ceerno wona goɗɗo ko Allah itta direct e barke he hokkuma barke noon kadi ene heewi façon ngaji ko oɗo wima ko wona dañal tan kono noon ko oɗo wi ko madame rugi bami anda ko haali ko gonga hande ɓe yimɓe mbiyata barkin tan ko oɗo ari ene jogui jawdi soodi oto mahi galleji en waɗi ɗum ɗo no wiya kaari kayne barkin hay debbo so heeɓi dewgal belgal wiite heeɓi dewgal barkingal Allah andi ko dewgal ngal woni te oɗo dañƴo jahowo ene ara ene soodi ɗum ɗo Allah andi no dañir ndi jawdi a faami mais nak wona ɗum woni barke so yimɓe ene gandi barke ɗum wona barke neɗɗo ene jogo ene suuro taw ala haydara ne suuri e jogui teddungal ene jogui sutura ene jogui barke woni barke o kala ko tooɓi Allah ne hokki mum hen sutura no wawi ɓennirnirde ɗum sa ƴeewi wona ferade konngol ma sa ƴeewi nden neɗɗo jangganno seeɗa e nder jangde nde heɓa hen daraja heɓa hen kala foddeji wallahi tawa ko ɓurano tan jannguɗa tawa a janggani luwa a janggani saria a janggani gueɗe goɗɗe ɗe e nder on ngane jogoɗa duɗal ngal huɓɓo wallahi ene woodi jangde fof nde fotiri nden ɓurno hewde barke e joni par ce que tu sais aɗen ko waɗi ɗum nden almuɓe ene tampa mais hande almuɓe hande ko noon ɓolo hay goto yiiɗa ligganade ceerno mum hay goto yiiɗa tampande ceerno mum ko ɗum tagui mbimami barke heɓete ko yimɓe ɗiɗo jinnaɓe ma ɗiɗo yumma e bamma e ceerno ma ko ɓe mbawi hokkude barke ko heddi ko kala jogui doole ma tan aɗa golla so jomum wima kadi yo Allah yoɓ Allah yoɓat par ce que kala mo mbaɗanɗa moƴƴere hay mo jiɗɗa dokkuɗa jawdi mum hayso ko kefere so wima yo Allah yoɓ kijete peyi wallahi ma Allah yoɓ hay kefere noon kono tawi ko barke darten ɗum gollete ko yimɓe ɗiɗo jinnaɓe ma ɗiɗo e ceerno ma jinnaɓe ma ɗiɗo ɓe so tawi woni a ɓurni ɓerɗe maɓɓe kadi ɗum golle kadi neɗɗo gollana ɓi ɗum ɗo wiyete jinnaɓe ma walla ceerno ma taw a weltinani ɓerde ma e maɓɓe jinnaɗo funtete avant tout d' abord jinnaɗo funtete woto jogo jawdi ma tan mbiyaɗa ko ngaɗa waɗana jinnaɓe ma tan jogoɗa e maɓɓe ko konnguli ƴagguɗi jogoɗa e maɓɓe ko bonɗenede haalullaji mettuɗi wona noon
jinnaɗo il faut que respect jinnaɗo il faut teddine jinnaɗo il faut yurme jinnaɗo il faut waɗe comme ko mbaɗa comme kañum tan woni meilleur ami ma dans le monde so haali eyi haso ko alade hasa wiyeɗa ala so wima deƴƴu deƴƴa so wima waɗ mbaɗa kala ko haali konngol pawta hen tan ko eewi mbaɗe tapote wawi mbaɗe tapote s'il vous plaît so tawi jiɗo ceerno cukalel bisimilla Abdoul Aziz allo Abdoulaye est ce que yaani o weltanama kanko Abdoul Aziz o yañima hen no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi ne mbaɗani kadi ko caɗele weeyo ɗo tagi ɗum waadi noon madame Sow bisimilla ma nde tawno nane a artan adde hen kalɗa yiyannam seeɗa par ɗo ce tooña émission kono que arani wonni hay ko yaade mi nanɗa no kadi mi adde hen yiyannam ko fayte ɓingu baaba ko min to haqqillam ɓingu baaba addata ɗum ko kirodiral addata ɓingu baaba bongu ngu ko kirodiral addata ɗumen par ce que so tawi rewɓe ɗiɗi ɓe ndendi gorko so tawi eɓe beldi machallah Oumar Ndiaye barke ligganete ala hewɗi ɗon eyyi continue so tawi eɓe beldi ɓiɓɓe maɓɓe soɓe jibini ɓiɓɓe maɓɓe fof wonta ko hunde wotere no comme ko kamɓe jiidi yumma e baabi ni kono so tawi ɓe beldani so ɓe dañi ɓesgu goto fof so foodi ɓesgu mum e nodda ɓiyum ene haala ɗum woni haalaji so mawniri noon tan ɓe gonda ko ɓe beldani onon fulɓe noon mbi ɓakke mayre gila kero kecce wadde so jomum en nerama noon ha mawni wawa yiɗodirde hen bangi goto ko rewɓe ɓe gaddata ɗumen ɓingu baaba bongu ko rewɓe hirodirɓe ha ɓurti taw ko haare tan woni hakkunde mumen ɓe jiiɗodirani jaam ko ɗum addata ɓingu baaba bongu deuxiémement kadi gorko kadi ene adda ɓingu baaba bongu de mbiɗa gorko ene adda ɓingu baaba bongu par ce que so gorko addirta ɓingu baaba bongu voilà so gorko wonani normal taw gorko seyɗani dal gorko guuriɗo voilà gorko woɓɓe guuratako de woɓɓe ɗakkittoran ɗakkitto ndawa e goto wallahi ɗum noon so min mi yi oɗan ɗakkitana min fof jarnakka men de wala ko noon tan ko worɓe ɓe ɓeydi ɗumen noon wadde firti wonde ko ceeri ko kewgu ko gorko woni mo ƴettata responsabilité mum voilà woni worɓe woɓɓe Allah no hokki ɗumen chance rewɓe ɓe ene beldi kanko gorko emo woni normal woni worɓe woɓɓe noon taw rewɓe ene jiiɗi wonde normal kañum gorko woni yiɗaɓe gona normal par ce que so ɓe beldi an a ari aɗa jingano oɗa wona koɓe ɓooyi weldude fof so yi aɗa jingano tan ɓerde makko huɓɓat wonde hen saahaji ko onon worɓe ɓe gaddata ɗum hen saahaji noon kam bone o kadi woni koye amen par ce que emin mbawi hirde no feewi kay komin hiroɓe wadde ko vice versa fof bangeji ɗi fof da kadi so tawi on dañi ɓesgu kadi so tawi woni ko ɓesgam gorko ɓuuri yidde goɗɗo ɓesgu mum yiɗaka no feewi kadi ɗon ko probléme mawɗo wala ko ɗum jinnomi ɓeydude hen seeɗa jaffoɗon kam noon nde ƴeftumi konngol ɗo par ce que mawɓe no keeɗi ko wona ɗum ko mbeɗa yiɗi namdadema namdal gotal par ce que a wi kam mi anda mbiɗa barke lomboto ko hakkude sutura e hollum duwaw voilà duwaw mi sikki tan haali ko sutura o jimmi andude e sutura kam sutura haali hoore mum nde tawno mami hokke yeru goto ɓeyɗino Seydou Nourou Tall radiallahu taala anhu omo juulna so tawi o juulni tan babiraɓe ɓe so tawi babiraɓe mbi wonde ceerno waɗan min duwaw o wiya cakke juuɗe mum ɓe cakka juuɗe makko o wiya wonde yo Allah waɗa noon sutura ɓe jaha ɓe goori noon ha hankkadi kamɓe ɓe mbatti haltide e nder koye maɓɓe ɓe mbi wonde holko tagi minen kala no min jooɗi walla kala no min jewti walla kala no min ñaagui ceerno duwaw hay sinno koye nder juma wiyata wonde ko yo Allah waɗa noon sutura tan kaɗen ɗon emin jiiɗi ko ɓuuri ɗum ɗon emin jiiɗe galleji moƴƴi ɗi emin jiiɗe otoji moƴƴi ɗi emin jiiɗe rewɓe moƴƴiɓe ɓe joni noon ɓe mbaɗi haɓɓere maɓɓe ɓe mbi wonde ngolɗo lese en jeehi so wi yo Allah waɗa hen sutura en mbiyanmo wonde yo
yo ƴettu tigri ga jono waylane duwaw ɓe ngari ɓe ɓamdi ɓe jetti ɓe juuli haɓe pari ɓe mbi ceerno min ñaagi duwaw ceerno yo Allah waɗan sutur ɓe mbi ala ceerno min jiiɗi minen ko duwanoɗa min duwaw goɗɗo mo jiida e oɗo duwaw duwono min emin keɓ kalis duwono min emin keɓ galleji duwono min emin keɓ ɓuroji duwono min duwaw mo gandanɗa hoore ma taw minen emin mbawi yitamde an sa duwima tan Allah jaɓo ceerno wimo a ko ɗum jiɗɗon ɓe mbi eyyi ceerno ko ɗum jiɗɗon ɓe mbi jeehe ha janggo omo ƴewdoɓe o jeeya ha janggo so tawi en juuli ha paari mami duwono on duwaw kalis ɓe jeeyi ha janggo ɓe juuli takkusan ɓe paari ɓe mbi ceerno joni ko duwaw emin jiiɗi duwaw ceerno wi wonde yo Allah waɗan ɗum sutura ɓe mbi ala ceerno a wi min wonde ha janggo takkusan so tawi paari ma duwono min duwaw goɗɗo ceerno wi wonde duwaw mo duwontomi wonde ngam Allah jaabo kala e mon meɗɗo wondude debbo mo wona debbo mum yo yaltu juma yo tigri haaju yaltu juma o babiraɓe kamɓe fof ɓe ƴewodiri tan ɓe mbaɗi ni ɓe daari ga hen tan e doro ɗum kam fof ɓe kafti ɓe jeeyi joni noon kamɓe est ce que sonno wonano koɓe insisti ko ma sirlu mabɓe sakto ɗon ala saktotako wadde noon firti wonde ko goto fof ene jogii ko wone ma ko gandanɗa hoore ma a yiiɗa hay goto tina ɗum noon ko sutura a suurat goɗɗo o cuura hoore ma goɗɗo o suurma suura hoore mum machallah mi faami joni wadde noon ko sutura woni fof kala ko jiiɗa sa joguima jawdi ala sutura ala haydara anani sa joguima gandal ala sutura ala haydara tigi rigi mi faami joni ɗum ko gueɗal wadde noon barke ko gonga ko barke won joguiɗo jawdi ene jogui barke en mbiyade kala joguiɗo jawdi il faut yo laaɓ noon voilà wonɓe Allah rokki jawdi tawne jogui barke tawne jogui duwaw kono kadi ko noon waɗiri vice versa won joguiɓe jawdi ha wayno leydi taw barke ala hen duwaw ala hen kono dije ay ɗon noon jimmi jaɓandem par ce que won jogiiɓe jawdi taw ala barke kono hannde heewi no o cohno rogi wini hannde hay sa ɗoftima jinna e ma taw ala ka waɗanta ɗumen aɗa ɓumni ɓernde mum so tawi tan a ala ha jawdi tan ɓe jiyata barke ma o jinnaɗo no wawi yiide kam par ce que no jiiɗon ni ɓernde aɗa andi kus jafoɗaden fewi aɗa andi nayi koko mbatti ala mbiɗa heeɗi ni hokkade wallahi mbiɗa heeɗi ko intéressant kam kala ko mbiɗa jangi hen no fewi tan ɗaade ɗum kono machallah mbiɗa heeɗo mi salmini mon tan mbiɗa heeɗo ko gas wallahi ala probléme aɗa andi nayi koko mbatti yardude lalaceje kadi gacce baronnoɗe koko natti fawguinde duttiɗen kadi mbiɗen en gona e jamanu mo gandanɗa hoore ma ko annabi kalis fooli annabaɓe fof ɗon tigi aɗa andi nden wonno ko mi yiɗa daña mi yiɗa gona kono mi yiɗa tina kono hande ko mi yiɗa daña mi yiɗa gona sa yiɗi tina wallahi wadde noon firti wonde ko yimɓe ɓe mbayi liima ɓe jaade e jamanu ha hankkadi ɓe jejjiti diine o ɓe jejjiti fina tawa o ɓe jejjiti donaɗi ɗi ɓe jejjiti gowaɗi ɗi ɓe jejjiti conce ɗe hay ko nandi hen ɗum waɗi noon yeehi ha gandanɗa hoore ma ndimagu ngu natti renede natti hormede so ndimagu renaka hormaka hankkadi gacce nattat wodde so gacce natti ɗon ɗo gacce natti wodde ɗo tan Allah wi kañum hejjata e goɗɗum gaga tigui rigui e nder ɓernde joni kañum sottoto yaha heddo hen tigui rigui iblis ɗum waɗi o noon ko aduna yankagal ngal tan yimɓe ɓe jiyata galleji joɗɗi ɗi oroji joɗɗi ɗi e safami magasin ngaji joɗɗi ɗi comci joɗɗi ɗi portable uji ɗaɗiɗi eywa hay ko nandi hen hankkadi ko matériel rewɓe ɓe desirte ko matériel kadi aussi ɓe cerirte ko kopporeje ɓe desirte ko kopporeje ɓe cerirte aɗa yiya debbo wona e nder galle taw gorko mum ala ko wawni ɗum e dow daɗɗude haydara no woodi
kono hebdo e nder galle o gaga tigirigi ha joni nemo mo heɓi hen o so sohli bela mo elto nder galle o ho ƴiwoya est ce que ɗum koye hurdale jeeya DJ mi salminima kadi mi weltanima ɓe tawmeɗoɓe fatteɗo DJ yo fatteɗo mi anda hol kaala e mabɓe mi anda ko ruggi ba walla madame Sow Seydou Sow Pullo a salminama cousin mi salminima mi salmini directeur uji fof machallah cause en mbayrodiri mi feewi a metti hebde no feewi ka nanngude koto ala caɗeɗe bulletin jawari nango fayna nde gonga ay madame Sow ay barke ɗe e suturo fof umro koye duwa o jinnaɓe ɓe dokka gueɗel gotel Allah jeeyi gueɗiɗe fof sarif no mbaɗɗa miñam halifa salminama aduna woni hen gueɗe tati barke e duwaw e suturu nen e baaba jeeyi hen tan ko duwaw o ɗum tan ɓe jeeyi hen hay goto fundu mon ko duwaw o jibinta barke ɗe ko duwaw o noon jibinta barke ɗe kono duwaw o e barke ɗe umoro ko jomiraɗo subhanahu wa taala mo waɗi mo jabba ɗum Allah goto tan wawi hokkudema duwaw o e barke ɗe duwaw o e barke ɗe kadi o rutto kadi jinnaɓe ɓe eno ceerno Abdou Aziz Jimani e seeɗaɓe ɓe e mawɗo fof kala mo pottuɗa teddide ɗum nasata ko yim haalanden ko ay mi rukma exemple ɓiɗɗo fof darjuɗo ɓiɗɗo fof dañƴo ɓiɗɗo fof gonɗo hunde hannde walla kala ceernaɗo machallah nanaɗo walla waɗi nden matériel ala yimmiraɗo koko muñi e galle o e suudu yimmira babiraɗo koko muñi Zahra so muñi hen to morol musgol dongo sancade so muñi hen o muñi heege o muñi ɗonko o muñi cuurki o muñi fof so muñi ɗon aɗa anndi kam ɗon duwaw nan ɗon wona o jibina ɓiɗɗo baɗaɗo barke ɗe noon ko Allah yoɓotoma ko yoɓimi ko yoɓuno ɗi ko daña ko yumma dañani ma walla daña ko bamma dañani pina subaka sa fini jaha école tawa ala ko ñamɗa ala ko jarɗa hay tawa cito e oɗon fannu ko ma hoddiɓe mon kedda gaddan mon a faami machallah Allah ƴellitma ɗannoɗa walla daña ligguey walla daña dewgal belgal walla jaha kajuna yumma ɓe mbiya en tout cas ɓiɓɓe mbaɗa ko barke par ce que ko muñño ko Allah yoɓima ɗum suturo o noon suturo enen wonɓe ɗo ɓe eɗen jalte eɗen jiye wonmo cuusa yaltude écran ko cuusa haalde écran wona an aɗan haala aɗan ɗo wone tiktok aɗa haala woni hen cuusa yaltude tiktok kaala par ce que woni hen ne jogui ñomale woni hen waɗɓe bone non c'est vrai kalanmami ko sa yi dijjo ɗum hucci en direct mum adamu hannde wonko tali ko wona joɗa tiktok ne haala ɗasa faami ko ɗum woni suturo ko kala kaɗa waɗa Allah waɗama hen suturo eyi a ñamlaki haydara mi ñamlaki ko wi Adamo ko eyi non par ce que aɗa nder mo yiɗi suturu aɗa on sutto yimi Allah surti moom tu vois ko yiɗi wiidema tan fof noon dépend koye duwa o was woɗɗinoy tan ko dijee ɗum ficcide ɗum tan ha laaɓi ceer Zahra min wiyamo wonde morol musgol so tawi wonde ronkinima ɗanade tan ya sancu gonga a faami ko yiɗi wiide tan barke o noon ko neɗɗo liggoto walla mbaɗa hen tendos no miñamo wini tendos walla pemboɗa barke o ko neɗɗo liggoto ɗum faami voilà laaɓi kadi a ɓeydima laɓɓitinde so seeɗe baabagu kono gatta tan mi naata seeɗ baabagu kadi wawi to won naaro wadde joni mboɗo wawi waynade DJ mi weltima no fewi par ce que mi ɓooyi wadde damande pour yidde naade e live ma mataw ko hande Allah hoddiri c'est vrai bon mi weltima kadi no natirmi ni nde tawnotomi kono haali ɓingu baba hande noon ɗum ko ñawande yimɓeɓe d' accord merci a jarama madame ne mbiyatɗa inde ma tigui min ko Kadia yettode Diallo Kadia Diallo ɗo jeeɗa Medine Gounass
Madina Gunas na mbaɗe celli machallah salmini ceerno ɗaɓɓe makko duwaw calmum do wallahi a jarama min beltima tege jom wala cousin moƴƴi a jarama Ruki Ba mbiɗa ko lumbal bala jeeɗa an kay goɗɗodira en nokkuji lumbal bala jeeyame yanke enen koddi an holto jeeyaɗa jaabo jaabo degle ciwe namma jeeya jaabo degle jeeri ciwole walo goje nammadi kaƴit bubu awdi kala jamma taw ñalawma ala ko ɓural faati modi pulo fenno fajar pulo fenno fajar min de maayi bandiraɓe cher sila a tampi fadde horma mi tampi mi ronki ɗanade maytuli morlam ngol mi musa an pourtant an ena hawni sonno morol mawgol kam no yonno mbiya bon dimanche kam aɗa ono morol no wayni hen sofde ga wona question wadde nde wona question wadde ko mi maytuli wadde so tawi tiwi warde sonno hunde jimmiɗama ko hunde foof ene foti wadde ko jari sonno morol ngol déjà zahra morol ngol no yooɗi ha maytede mbaɗɗo no non cedde mi wandimi na tiktok kam déjà aɗa yooɗi ene yooɗi morol ngol yooɗi wandimi na tiktok tan naami tan kawrumi ngal jeesam yeesam ngo mbiɗen wattonnozo am jagguma kon cousin woni haalande mbiɗa yeesam ko jeesal de laga jonta jam woni gay bisimilla Zara mboɗo sika hettima bismillah ko woni ɗo hen ala ala kay tan falanterade anni mi deeƴam heɗo hokkam woni yarde ndiyam hande yewtere men nde noddi ko barke sabu ɗum ɓingu yumma ɓe mbi ɓuuri ɓingu baaba ɓingu yumma mettigo ɓuuri ɓingu baaba welngu kadi eɗen gandi so tawi hay sinno woni simal sali farora jaleɗe on ɓe jiribo ni bob ndeysaan bo jogino hay numéro makko téléphone kono ɓe mbaydodiri waɗam si j'ai perdu ton numéro s'il te plaît hein mbaɗa kam si mi perti numéro ma ok d'accord an waɗa an woni ɗo j'ai iPhone ko an j'ai iPhone ko an de holon non wona min ke wona wino ɗo j'ai iPhone non même pas ok d'accord ma waɗa signe inchallah y a pas de souci eyyi joni noon jogui est ce ala nato est ce ala waɓe demande de mi sikkani wajiɓe ko wajjikiniɓe ko wonnoɓe Amérique ɓe ko ɓen kewno ardiɓe ɗiɗo heure ji so mbaɗi demande toon haalam yalta kono noon momi haalan mami jogui bomi waɗi intervenir seeɗa tan so mbaɗi tan haalam yalta kono omo jogui intervenir seeɗa e min baba ko he eyyi bisimilla ar hen ma wawi konko faam e arandi so mbiyam ɓingu baba ko tan naho so wiyam ɓingu baba ko tan kay tan ko babiraɗo joguiɗo rewɓe ɗiɗi wanga merci morol le tugaji galle onon mbari miñamode somi kaali haala ɓingu baba ko tan haalten koye babiraɗo joom rewɓe ɗiɗi wona hay sono waɗi neɗɗo mi joguimi ko babiraɗo mi jiidini mi sikki tan mataw haala ka wona toon fayi eyyi yummiraɓe noon ne mbawi duwayra saba duwayra yummiraɓe ne mbawi wasde wilde fof eɗen kam eɗen gandi aada men ɓingu babago yummiraɓe no mbayata wona fof noon hira meeje yummiraɓe ne mbasa weldude saabu goto fof ne hiran hoore mum goto fof ne hiran ɓesgu mum bon sukaɓe jibine hen mawna hen jiiya ɗum jiiya ɓingu babago taw kadi deniraɓe salsalɓe ɓe ko nguuri kono min ɗum noon fof e waade noon so yii hankadi ha sukaɓe mawni ndi wonko poti wadde hakkille mumen ko wona haare e musibaji par ce que so tawi a woni mawɗo fof no dépendre koye afo ay afo kalko kalko ɓingu babago way kañum ko kañum en fait ko kañum jogui direction mo ganduɗa dirige o sukaɓe aroɓe less ko an fewndata ndewa lawol foocingol miñen ngara ndewa hen ay sa ari a rewi hen tan a falkisim par ce que hande sa yiiɗi weldude ɓiɓɓe bamma en tan a wodat ko masquila affaire par ce que son ngari on tawi yummiramon beldani ko ñalawma ko haare ñalawma jamma ñalawma subaka kikiɗe ñalawma haare
so tawi an a mawni a faami oɗon fan a yehi kadi a ruttiti ɗum e miira ma wi ngande ɓe wona yiɓe mon ko onon jiiɗi baaba kaɓanu mumen on mbawa weldude kala mo jiiɗa ɓingu baba ko weldude andu ko afo o sali hollirde sukaaɓe aroɓe lesɓe gonga gonɗon nder gubbi toon bone noon so tawi saƴaake jokkoto bone kalne ñoota jokkoto donc afo o kañum foti faamde anda so tawi haala ni sukaaɓe ɓe ko kewno ndeen ko yummiraɓe no mbaddiran noon tan bone jokkoto ko kañum an ndinto miñiraɓe mum ɓe ko onon jiiɗi baaba so nangodiri ko onon jiiɗi on nangodirani ko onon jiiɗi on jokkodiri on jokkodirani ko onon jiiɗi yummiraɓe noon so jiiɗi ñamodira yummiraɓe so jiiɗi ñaam so jiiɗi mbadda ɗum ko hakkude mumen kono onon sukaaɓe kam nangodiri koye mon aɗa yiya ñowdiraɓe ɗiɗo inondirta ko karmodiri kono sukaaɓe ɓe hakkude mumen ɓuri hen jumde welde tigi ne woodi wallahi waɗi ɗum noon wadde est ce que hen sahaaji caɗele ɗe gonata e baabiraɗo manqude jogade responsabilité mum e nder galle ɗum mbimami mi haalnima nane mbimami kala ne jiiɗa caɗele ngari fat seede e haal hen sahaaji kay ene wasi tawde baabiraɗo ala e galle sah taw baabiraɗo ko ladde woni ono responsabilité so tawi baabiraɗo woni ladde ay Zahra heddimo ɗon tan rewɓe ngoni e nder galle heddimo ɗon tan rewɓe ngoni e nder galle aɗa andi baaba ene huule e yeeso mum ene huule e caggal c'est vrai aɗa andi baaba ne huule e yeeso ene huule e caggal hannde aɗa yiya ɗo sukaaɓe rewɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma bammaɓe ne waawi wonde États-Unis walla wona Italie walla wona baŋnge goɗɗo kamɓe ɓe ngona ɗo e Sénégal wonko ɓe mbiyata eɓe mbaɗa so ɓe miiji men jinnaɓe maɓɓe tan ɓe duftoto caggal so haɗum annda bamum noon pina han tawa bamma e ɗanngal woni par exemple an gila pinɗa tan ngannduɗaa hanko bamma woni koye ɗanngal hay no bamma peut être no ɗanno honde tawa ɗe yaara e 9 ans 10 ans 11 ans ɗon kadi c'est un peu nuancé quoi eyyi babiraɗo kam mo wonani ɗon wondani wurdani jinnaɓe mum on babiraɗo wiyatake wonde ko fotif nde tawno sa ƴeewi gueɗe ɗiɗi mboɗo yiɗi yimɓe mbatten hakkillaji men no moƴƴi ayi ko heewi ene laɓɓitini hoore mum ha laaɓi nde tawno aɗa andi needi helmere needi nde itta koye nene wi ottata walla anani mimi eyyi helmere needi nde itta koye nene sabu ɗum ko nene e nehaɗi mum helmere baaba nde ko hen mbawka itta baaba e mbawko mum nene ko kañum nehata baaba kañum ko daddori wonata kala ko radde ɓuuri artire e nder galle fattiɗa dije ɗum est ce que mboɗo wawi arde tan eko Adama haali joni ko bisimilla pour min bange ɓingu babako on galle neɗɗo ne jibine e galle tawa aɗa jibine e ɗum ɗo tawa hande koye ɓingu babako jibinaɗa hay sinno noon ko an jibina an woni afo haade tawɗa tan ko yummana wonde goggo ma en e galle ɓe gona ɗiɗo walla ɓe gona tato noɓe mbawi fodde fof kamɓe koɓe goggo ma en déjà premiére chose ko poɗɗa wadde ko an sa jibinama woni ɓiɗɗo afo hay sinno woni yumma weldani e goggo ma en an ɗum fotani wonde probléme ma merci ɗon probléme o haala merci eyo goggo ma e fassere mi jokkit goggo ma nangirmo kono ko yummani ay neɗɗo fof no jogui jikku mum yimɓe so gonde pour min yimɓe so gonde galle ɓe muñotirat mais hoto ƴeew hoto wi an no mbaɗa ni tan walla no nene ma wayni yo goto fof yo wa noon moni fof hande no jogui jikku mo ganduɗa oɗo jikku woni ɓuure makko o ɗi woni jikkuji makko moƴƴi hay sinno ko jikku goto walla jikkuji ɗiɗo mo jogui ɗum bonɗi woni yumma jibinɗomo woni goggo ma o woni bamma woni fof moni fof no jogui jikkuji ganduɗa hande ɗum tagi so wiye so yimɓe gondi
yo cuuɗotir a yibbaji te probléme aji ñakkata e famille ji ɗi mais an sa woni ɓiɗɗo afo pour min so yumma a yummana wadde e goggo ma en hay sinno woni aɗa hersa goggo ma o yumma ala droit hersude haalandemo gonga son jooɗima onon ɗiɗo tan e nder suudu makko haalanmo mbiyama aha min de nene franchement no jirumi aɗa waɗira ni e nder galle ni welanimi ha an ko an woni afo ko an foti suusdemo an foti ɓattademo an foti wonde sehil makko an foti haalandemo gonga c'est vrai nde wonno sa ƴettani on ɗo responsabilité mbadda ɗum tan hande o haalantaki de kanko o nanata ɗum mais so yalti o wirtima yimɓe ɗiɗo no kalama kal caggal makko ma mbi ƴeew kaarine kaminen ala ko waɗata son wona no wadda e nawlumen iwi jeeri fati war yimɓe ɓe ko ɗum kalata forcément yimɓe wawa hadde ɗumen haalde ɗum noon pour caloɗa yimɓe no kaala caggal nene ma ko fewani an afo o ƴettu responsabilité ma joddo yumma kalnama mbiyam aha nene min hakkuname miñamen noon walla hakkuname e goggam franchement somi sinno ko sagam jalta hen saabu hande kalden tan gonga aɗa yiya yummiraɗo nodde o ɓiyum nder suudu mum wiya hoto liggano goggo ma so yumma noddima ka ɓiɗɗo debbo wima hoto defan goggo ma walla hoto wuppan goggo ma wi ɗum ala min hakkuname ma ko hakkuname ma kono hakkuname goggam aussi kadi ko hakkuname goggam saabu goggiraɗo o ƴewirta ɗum ko sababude bamma jibinɗomo ko ɗum nardata goggo ma te miñe en ɓe kala noɓe mbawi waade hay sinno joguiɗa ko miñiraɓe simmotoɓe yamba hay sinno joguiɗa ko miñiraɓe rewɓe yeeyoɓe koye mumen a wawa haalde ha ƴiƴam gonɗam hakkude mon ɗaɓ iwo ɗum wawa wonde tigi ɗum tagi mbel on mbawa moccude bandiraɓe ɗum tagi ɗum ɗo affaire sise ɗum ɗo sise ɓingu baabagu no ɗeɓi wadde compliqué seeɗa mais ko kalɗa e affaire afo ko ɗum tagi mi yidde nadde ɗon afo responsabilité pawiɗo e afo o ina heewi yimɓe ɓene kewi titorade ne mbiya min komi afo kono afo sa woni afo a gollat holko tagi aɗa wiye ka afo min kaalo ɗo komi afo kono mbuɗa andi wonde afo weeɓani nde wonno an hol heure aji mbatta tan e aduna ma miñe en ɓe so ndewi hen an ma wur ha maya ɗin ɗon heure aji a yafata ko ɗum hoorema saabu ma wi ɗum ɗo de hay sinno heure ram ko min wanno ɗum mais miñe en ɓe so mbatti ɗum andat an carrément miñe en ɓe koye koyɗe ma ndewi haɓe mbaɗi koɓe mbaɗi ko fulɓe mbi so go boni de mo ayima fulɓe mbi so tawi baba maayi woyama ene wawi tawa tigui rigui ko korsa kono noon so tawi wonde baba maayi feere boni galle boni andu ko afo yenna wallahi ko afo yenna wonde afo weeɓani sa woni afa tout le temps ƴeewat rendinde hoto wi aɗa waɗa feete banggue goto hoto wi min komi ɓi nenam kala ko weeli nenam ne weelimi kala ko nenam yiɗi mbuɗa yiɗi des fois yumma ne yiɗa ko ganduɗa moƴƴanema so yumma yiɗi sernudema e goggo ma walla so yumma yiɗi sernudema e ɓiɓɓe bamma en yumma ko yiɗanma ko ɗum moƴƴanema te yumma kala ko wawi wonde gonga ni ko yumma kanko jibinma te ko waɗanma e aduna ko ala fo to mbawɗa yaade aduna ha daña ɗum banggue goɗɗo walla ala innama aade goɗɗo bawɗo waɗandemo ɗum ko jinnaɗo ma ko yumma kanko jibinma mais des fois yumma ko neɗɗo tan aussi comme no yimɓe ɓe foof ni ne jooɗo ƴetta décision mo ganduɗa moƴƴanema walla jooɗo miijo wima wanni walla ko wima ya wat ko moƴƴanema so wima wat ko moƴƴanema ka mawɗo kelli faata hay sinno a wawa wonde mawɗo yeeso makko kam ka mawɗo miijo ƴeew ko haali ko tawi ko ɗum foti wonde walla tawi hol goɗɗum ko ganduɗa carrément ko ɗum foti wonde ay ko foti wonde ko wat ɗum aɗa mi yeehi pour min dal min ko ɗum jirumi ɓingu babagu de no waɗi compliqué no woodi no waɗi galleji ganduɗa machallah kañumen kam aɗa naata hen ni a andata ko kaari andata ko jeewo o jibini o andata ko limbel o jibini o nde wonno sukaɓe foof kañumen gondi kañumen mawnidi kañumen kadi no waɗi complicité belɗo gonɗo hakkude mumen franchement mais aɗa naata e galleji tan ganda kaarideji kaari aɗa naata e galle tan ganda franchement oɗo debbo de kanko jibinano ala ɓesu sa naate galle ari ka koɗa andi oɗo jibinani franchement galle o tata ko welani mais galle o no weeli ari a tawi hen sukaɓe a wawata andude oɗo debbo kañum woni ɗo mo dañani ɗo ɓesgu so wona kalaneɗa
voilà en calmini aussi osé a weltanama no fewi no fewi on beltanama haaluji ɗi jooɗi juɓɓi juuti mbaɗi fayida Zahra aɗa jogui ko ɓeyta hen eyyi ko haali ko kam ko ɗum tan mbeɗa sikki ala ko ɓeydata hen par ce que ko no wini tan yimɓe jiiduɓe baaba kam kañumen tan poti nanngodirde mbasa ƴewde ko jinnaɓe men guuri walla ko mbaddata ko kañumen poti nanngodirde dal surtout ɓiɗɗo afa foti fottude miñiraɓe muɗum kadi wonɓe lesɓe kadi na poti rewde ko afa o waɗi dicté ho hay sinno moƴƴani poti wiide carrément dede ko mbaɗata ko moƴƴani walla min de sinno ko saga men ko ni walla ko na Abu Dieng a jarama ko noon mi salmini on noon e dije ɗumi mbuɗemi waɗa guite live o mi salmini wonɓe ɓe foof Rogi aɗa neya min ko waɗanmi har joni ɓayde mi dañani maccowo ka merci on jarama onon foof mbaɗa andi mi uddante yewtere nde ok saha haɗani gotol ha lawol gongol inchallah merci ok mi salmini ha jarama merci Zahra ok Zahra eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam nde tawno aduna ko waɗi o adara haali golle ngaɗo haala kawtuɗo haalede kono kala ko jiiɗa welde yurminade wiide ko meeɗi yettere ko natti fof koko gasata ha heddo laamu Allah nde tawno mo jiki hen koko gasata mo jubbi hen koko gasata mo ɓafti hen koko gasata mo mefti hen koko gasata ala ko gasata sowona laamu gueno noon ke wiide mboɗo yewonde aduna ko film e filmaji kala mo film noon ko forandaki film te moni kala film nana filmé e drogue wona film moƴƴo walla film bonɗo ɗum noon ko ɗum waɗi noon wiidemi noon e nder oɗon tuma réseau sociaux ji ɗi kanji kala koɗi garɗi no ɗi gadiri ni ɗi ngala tew ɗi ngala ƴiƴam ɗi kalata so wona ko ɗi kalnata so wona ko ɗi kalna ɗi dillata so wona ko ɗi dillana ɗi nannata so wona ko ɗi nanna e nder oɗon tuma wadde noon kala garɗo yidde fewnude hen fewat kala garɗo yidde bonnude hen bonnat ne haadirta ni yanna enen noon mbiɗen gonde ka en gaccata jiɗɗo bonde bona en ballat jiɗɗo wonde wona ɓe mbiyol sababu mbimi jiɗɗo bonde o so ɗaccama woni mo bona bonnoro jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde o so wallama woni mo wonno jiɗɗo bonde o tigi ɗum noon sikki ala wadde noon moni kala e yiyande mum moni kala e yiɗande mum moni kala aussi ene naati e réseau sociaux haaloluji ɗiɗo ɗi gandanɗa hoorema pindinoji tindinoji jirtinoji e rendo wadde noon yo Allah rokku en tabitinde e nder oɗo fannu mo jaruɗen ko heddi ko noon so tawi neɗɗo ne waɗa yi goɗɗo mbaɗowo ko waɗata ko omo nosita hen kono ko waɗata ko wona ko rewi Allah jokki en ɗam a wiyat abbiro e makko tan sa renaki tigui rigui an a jeeyete e wiyeteɓe ngala eyi ngala ala ko naworteɓe tan kono neɗɗo so ala eyi ala tan sa maayi ko jeygol paɗa ɗum ko gueɗal o heddi ko noon ko yidde wiide on tan toɓɓere men hannde ko ɓingu baabagu wonno toɓɓere men hannde wonno ko ɓingu baabagu woni fulɓe ne kewi wiide ɓingu yumma welngu walla ɓingu yumma mettigu ɓuuri ɓingu baabagu welngu wadde noon so tawi neɗɗo nani ɗum sikko wonde hakkunde on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni ɓi bamma ala ko foti wonde so wona wattodirde guite ala ko foti wonde so wona dirodirde balaɓe ala ko foti wonde so wona jofodirde ala ko foti wonde so wona haalaluji cewɗi caɓaɗi koynoji gaynoji leñol ma renndo ɓi bamma fotani ɓurdema so ɓuurima yo jarane yaade ɗo ceerno ñagade ɗum werlade ɗum korte walla tigui rigui a joni ɗum heeɓi ɗum ummo e majjum faya tigui rigui e ma ɗum so tawi neɗɗo sikki wonde ko ɗum woni ɓingu babagu a juumi neɗɗo waɗa neɗɗo hunde tan wiya wonde mbaɗa cikkata ko mbi bamma wadde so tawi neɗɗo wayemane moƴƴi mbiya wonde ɓinguel nenam ɓi nene ka ɓi nenam ka sehilam ka guiɗam ka habibam bandiraɓe hay ɓi bamma ƴeew farnorade ɗum hay ɓi bamma watte mum hakkille ne tawno so tawi asko ñalli waali koyɗe mon koko pilpiltodire ne tawno ko onon dindi dugol hay sino so tawi on dandani kosam so tawi janggo e jaam donu woodi ganda kala ɗo roni an ka dono oɗon so tawi janggo e jaam e nder oɗon tuma wontude père de famille e nder galle he hufde nde yonti kala no tawa koko an wonata lomto makko so tawi jottade e jappere yonti e nder oɗon tuma kala no jotti so Allah hokkimo judde balɗe kanko ne so yeehi ko an jottoro wadde noon so tawi o resi debbo makko o suuɗima leɓɓe leydi ko an ɓamtata ɗum noon ala goɗɗo ɓamtowo wadde noon jaggu on no fotiri jagguirama ko hoorema
jagirama no jagirɗa hoore ma ni janngo e jam basa woyde loore ma ɗum noon so tawi neɗɗo wiyama yo jaggu hoore mum tan yo wattu hakkille hoore mum tan sikka wonde ko koyal mum mawgal ngal ala komo jiiɗoɗa asko e asli donaɗi e gowaɗi e fina tawa e conce ko on woni hoore ma ɗum noon jaggir hoore ma ko hoore ma wadde noon a wawa dañde hoore ma ha ɓuura bibamma noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum wonno yewtere men ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗum wasaro ɗum bongol so tawi ko tata hen gandon ko mimo anda haydara anda sene jogori andude haydara ko ɗon sikkuma andu haydara nde tawno kala mo takke mon takki ta ko taw ala ko takke mum nde tawno wonɗo takkino ɗon ha woni ko takke mum so tawi ko yuɓɓi hen gandon ko gueno goto mo scénario woɗeni ɗum noon eɗen gandi aduna ko noon tan kala mone woɓa ne woofa ene gasa wonɗo perguitite ne haala kono noon paame wonde aade timmani timmitinde neɗɗo tan tigui rigui ha joni ko inna ko Allah e nelaɗo muɗum ɗum noon banda men tedduɓe jaggodiren jiɗodiren jokkodiren guittodiren kumpa mbadde juuɗe e fandu jewten ko nafata en ko naftata en e nder jewte ɗe ko hen mbawten dañde ko gurduɗen ko hen mbawten dañde aussi janggo e jaam gandal ngal cohliɗen ngal nde tawno ko neɗɗo woni mo softata jangde ɓennata sabu dude guddata nde tawno aduna o e hoore mum tigui rigui ko duɗal ɗum noon ila liga on jarama onon kala e kuuɓal yo Allah hokku en finde e dow jaam walde e dow jaam Allah waɗanen e posuji men hunde ne tawno moni kala so tawi tigui rigui ha joni fini ene yiiɗi fina fecce e arsigaji ɗi arsidaji ɗi noon goto foof ene yiiɗi feccade hen ne tawno hay goto yiiɗa ɓuurede hay goto kadi a ñaani tigui rigui ɓurnanede ɗum noon noon jarama Allah jarama ko guiɗo moon sey mon Dj Dou walla mbiya Amadou Kume gorko mo jaaba dekle jeeri ciwalle waalo ngojenno maɗi kaƴel buubo awdi ɓe kelaw sekkanno jamma taw ñalawma haala ko guurol Fatimata Dulo Modi Pullo Pernoɗo Badiane mais kaaje ngari ɗe ndendi bulal ari kone mairie ɗo ɓe mbiyata ciwi yiri talla ɓe mbiya dawñere nden fowru ngaado e hokkude sawo e luminiɓe sowe welɗi beeɗi bilel ngoye kumba weele nder gawduli nde tawno fulɓe mbi andude beyi andude baali andude pucci andude bamɗi andude guiloɗi andude kange kalis ko andude hoore mum ɓuri ɗum tigui oɗon gandi koye mon kono min nene mboɗo andi hoore o yo jur pulagu on jarama